السلام عليكم بندراد فريق تيجان تحت المجهر حالا موقع دينان محمد خليفة الناس هو المهاندكم وحالة نوعي انقل دودين تلقوفف محمد خليفة الناس من ودي فيديو حالي حالمو نكون فيرمي حالوجي إشاري نفس حالنا di malik eli jay sakati halde do wuddu mon fof wonde diine odo ko koppi koli ko tubu ko be suuji dum odo diine kon do Sénégal wona diine Muhammad wona diine ko mi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wonande nanobe wolof xala mo kon do wele kettude diine ji fi ne jogewu ci Muhammad ci tawa bi la jege wa suñu maam yi ko lan lañ doon xex duñ la wax na dañ doon xex lañ xex kuñ xexal kuñ rey kuñ gaañ dafa loolu dafa am amul dayal kuñ ci jàpp tëj ak kuñ ci sànk ak kuñ ci def neneen mais maam bi fi def dara amul fi lu ko noonu li fi ne du fi ne tubaab yi ñoo créé benn buñ tuddee l'islam noir wala l'islam français noir pour que nit mën a nekk gouverneur bu colonie bu Sénégal da nga ñëw Alger ñu jàngal la fa ci la médersa nga jàng arab jàng fiqh door a ñëw fii loolu ñoom mi fi jaar gouverneur yëpp dégg nañ arab xam nañu sharia fédère bëgg ñëpp ñoom ñoo dégg arab bi ñu ñëwee xaalis bi nga xam ne ñoom ñoo koy defar dañ cee bind juróomi dërëm fukki dërëm bind ko itam ashruna dirham ñoom ñoo ko doon bind indi fi xaabi boo xam ne ñoo koy fay te xaalis mosu fi woon a am bu ñuy fay lépp ñu def ko fi pour am benn l'islam noir ji nga gàmmu ñi ñu koy defee Sénégal français yi ñoo ko fi def français waaw 2 milliards julli di Sénégal ci ne ci àddina bi amu ci benn dëkk boo xam ne dañuy fanaan a gàmmu ñëpp dañuy xëy rek si suba gi jàng ay saat faate xam tey lu yoon si juddoon ku bëgg a def sa benn nga def rek jeex na amul leneen du bésu fee du dara ñoom ñoo fi def loolu ndax dañoo fekk ñoom ñuy màggal guddi gi yonent yàlla Eesa juddoo di ko fanaane ba bër set ñu ko tuddee nuit de la nativité ci lañ sos gàmmu biñ fi ñëwee dañoo créé woon kenn amuloon droit Sénégal yëpp benn jumaa moo fi nekkoon ci yooyu jamono moo doon bi nekk Ndar te bañ koy tabax ñoom tubaab ñoo ko tabax ci xaalisu église bi ba pare def ci jóolool ba léegi boo demee Ndar da nga ko gis boo xoolee ci internet da nga ko gis léegi nag pour nga julli jumaa da ngay taxaw ci manbar bi ne ko nag mbooloom ñu tàmbali juróom-ñaari bleu blanc rouge ñu tëjee ko salaatul faatiha loolu nekkoon xutba bi nga comme dama lay waxal xanaa da nga ma déglu bismillah kon ñu commencé bleu blanc rouge yëpp ne bleu blanc rouge bleu blanc rouge ñu ne bleu blanc rouge ba mu juróom-ñaari yoon ñu ne ñu tëjee ko salaatul faatiha gàmmu même chose benn gàmmu moo fi amoon ci niñ ko doon defee noonu bi ñu reconnaître ñoom noonu maanaam diine bleu blanc rouge boobu ñoom ñoo sos dañoo bëggoon l'islam boo xam ne l'islamu français la islam français moom lañ fi def créé nañ fi lu bëree bëri gis nga même boo dee xool sëriñ si ni ñuy déployer ak nga xool église bi ni ñuy déployer benn la ca lañ ko jànge dañ leen a kaayal ci église yi ñu jàngal leen ni ñu koy defal maanaam labbe bu mag bi mooy jiitu sëriñ bu mag mooy jiitu waaye yeneen sëriñ si duñ dell ak moom ñi nga xam ne ñoo topp ci moom ay rakkam wala ay doom ñooy 2e rang yi ca topp 3e rang xëy na muqaddam yi 4e rang muqaddam yi gën a 5e rang ainsi de suite ba ci Samb Sara Baari si loolu yëpp ñoom ñoo ko defee noonu boo xoolee guddi gàmmu ni muy doxee ak nga xool église bi ni kii di waxee seen kii bi xam Julien Joga ñooñu nga xam ne dañuy taxaw di way ak waa ji après mu dugal ay exactement ak ni sëriñ bi firi gaa yi di way benn bi la li ma lay wax lu leer nañ la te mi ngi ci téere mi ngi fi mi ngi ci archive yi fa nga lii rek xam ko loolu ma sos lu ma fi fekk la loolu mooy l'islam bi nga xam ne moom lañ fi defoon boo xoolee
dëkk yi nga xam ne ñoo njëkk am juma da nga gis ne église bi ak jumaa ji wala zaawiya bi benn suuf la boo ñëwee Ndar église baa ngi nii jumaa jaa nga ne jàkka zaawiya baa ngi ne rek boo ñëwee si Dakar même chose xoolal cathédrale bi rek boo tourné Carnot jumaa ji tourné ci zaawiya bi ñëw toujours même air bi la te yooyu yëpp ci xaalisu église bi lañ ko tabaxe boo demee Kaolack même chose église bi ak jumaa ji nga xam ne moo fa jëkk nee na mbedd la boo taxee ñu gis seen ñële noonu lañ doon doxale ñoom loolu mooy liñ bëgg mooy liñ doon doxalee. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. الطريقة التيجانية تحت المحجاب من كلمنا من صفر جورام فيما قرأنا جمرة سبحانه وتعالى جمع كسال من بعد الوند يكال جوك لي أدنى لي أمغتي لو كدي سلمنا الإسلام من جاء السلام عليكم ورحمة الله وبركاته تبديني كدي يندن لي كدي كدي دو كدي دنتان الله الشيخ محمد الهادي جلو دنتان الوالدي بمو eko fati ko jeyi sababu tosgol nde ɗo fedde haalate mayre tan koko toƴƴi ko jeyi sababu nde waɗa ko ɗum ɗo ne ko innude laawol tijani ko ɗum ɗon addi en addude nde ɗo yindande mbeɗa andi kadi ɗum waɗi ko wiyete duko woni ko wiyete polémique e nder ɗum kadi ɗemngal français adi addude ɗo musidɗo ɗum ɗo ko Abdoul Sem hunde fof kadi saɗa adda frasa woni laadol ngol no ɗum ardini ha yimɓe mbawa famde no ɗum yettori dingiral ngal e gueɗe mbaɗe noon vidéo jippinama ɗo gila hanki walla hiccanki eyi mbeɗa anini kam fota wonde gila hiccanki fota wonde hanki noon ɗen jogino probléme ittude vidéo ha gartira mo jiiɗo mbaadi to neɗɗo no wawa heɗade ɗum directement e kanko nde o neldi ɗum nde woni koye Facebook ko Facebook ummori en oɗo ummori Facebook ɗo noon min mi abonnaki e Facebook par ce que yalti toon gila ko ɓooyi à cause de censuration ɗiɗi mbaɗata onande e won ɗum ɗo kadi opinion ngaji ɗi tottata ko ɗum waɗi min Facebook bile jalto ɗum natan toon WhatsApp noon c'est la liberté d'expression donc haalde no ɗum ɗa ko sa waɗi groupement no jiɗɗa fof kaala jiɗɗa fof kaala tan pour fi anen de mo kaldata o ko kañum waɗani anen de site toppitiɗo anen de pour ñamde kaalisaji yimɓe anen de taw yimɓe ɓe ne jogui droit anen de haalde ko jiɗi ko adi fof oɗo vidéo ɗum ɗo kadi paamen c'est très important vidéo ko 4 minutes 59 secondes ko ɗum waɗi bindude windande tande faatude e taƴere haala walla mbiyen taƴere lefol haala woni ko mbiyeten audio ko rende tawi daalal ngal ko 000459 ɗum ɗo firata ko 4 minutes 5 heure uji ɗi ko 4 minutes 59 tawa waɗi ɗum ko Mouhamed Khalifa Niass ɓe ɗiɗi kadi nden ko ɗen wone haalaluuji eyi woni haalaluuji ay neɗɗo ƴettude son choix wiide komi chia tan laɗɗina tan mbiya komi chia ene laaɓti eyi laɗɗinde kadi wiya komi tijjaniyanke tan mbeɗeni tan mi laaɓi mbeɗeni mi haalni on ɗum ɗon ko hunde laabtude eyi par ce que yimɓe fof ne nganndi tijaniyankagal no wayi enen nganndi anen de chiayagal no wayi yaltinde hoore mum kadi wiya tan min jeeyani ko fodde wiyetede ahlu sunna wal jamaa ɗum ɗo ne laaɓti min neɗɗo paaɗani ɗum yidde e neɗɗo jili ko mbayi eyi walla wiya min komi chia ɗum ɗo fof ne laaɓti walla min mi gonɗinani Allah ga hay ɗum ɗon tawi ɓuri moƴƴude e neɗɗo gon ƴettuɗo koyngal mum ene waɗi fof koyngal mum waɗi ga koyngal mum a wawa andude holto woni e firti ko anan de quelqu'un de couleur baylowo anan de goobu anan de ɓanndu mum walla goobu haala mum e kala saha oɗo ɓuri wonde dangereux yimɓe par ce que annda ko woni yimɓe e ko oɗo ɓuri ɗum yimɓe enen
sen jogiima caɗeele anande hakkunde men e koreeji men anande eko kaalten ko sababude ɗum ɗo goo ɓe mbii koye nder islam ɓe ngoni islam l'islam kañum eɗen nganndi hakkunde ɗum ɗo kadi ɗum ɗo ahmed cheikh tidiane e sankare nelaaɗo allah sallallahu alayhi wa sallam tawi ko nelaaɗo kay e chiffre tottaaɗo tankiiɗo 631 o walla 632 deftere ɗum ɗo kadi wiyetende da hiɓɓol maktum addi ko 631 o jibina donc ce qui fait que sen duttima ma en nganndu à peu près holnde fotata ɗuminde no yettuno kadi jibinede par ce que nelaaɗo allah sallam wuuri anande duuɓi capanɗe jeegom e tati ko ɗum ɗon woni ko sira addani en ɗum noon eɗen mbiya daawal ngal wonko ngal nafata holko ngal nafata réseau sociaux ko wiyete réseau sociaux ɗo ɗo gonɗen ɗo oɗo site mo gonɗen ɗo sa addi daawal audio a joƴƴini ɗum daawal ngal feñima anande e site o anandi site o c'est un ordinateur qui calcule ko ordinateur calcule il va calculer ko ɗum waɗi wono yimɓe mbaɗa choix mumen daawal ngal cohlingal ɗum ɗo kadi mbeɗa anndi aɗa kuutoro ɗum ɗon daawal ngal ɓe cohlingal anandi tawa wonto ngal jotodiri e koɓe jiɗi haalde pour être conforme avec la réalité woni goonga anandi e réseau ji ɗi réseau c'est un ɓoggol eyi ɓoggol sen kaali ɓoggol ko hunde jokkodirde eyi jokkodirde nde kaƴaani eyi surtout jokkodirde anandi e tarih no wiyeteno kadi youtube walla tarih whatsapp et cetera sa yii to tarih whatsapp to aɗa anndi nde fuɗɗi ɗum noon min jooni e yeru e oɗo audio mo ngadimi wadde mbanmon ko 8h34 hannde ko woni hannde ko ñande vendredi aljuma nogasi jeeɗiɗo octobre année 2023 sahaa mo gonmi ɗo ɗo kaldata mino ko 8h40 eyi mbeɗa wawi wiide on kadi ko ɗo gonmi eyi ɗum noon ne laatti surtout ko ɗum ɗo ala birnal mi annda kalɗo o anande so tawi anande yimɓe nganndi a enquêti tan ha anndi holto ɗum ɗo ɗum wonno aɗa wawno andu aɗa wawi andude neɗɗo kalɗo o surtout ko l'ordinateur wi ne anndi neɗɗo kaalowo ɗo o eyi kalɗo whatsapp ne fof ne annda eyi hol annduɓe ɗum anndi ɗum ko joomum en eyi an ka abonniɗo tan a annda systéme o comment ça fonctionne ɗum ɗo kadi neɗɗo foti wattude hen haqqille ƴoƴa eyi e jangde ko ɗum ɗo nafata eyi joni noon mbiyan o jo o ko 4 minutes 59 secondes anande ɗum nden jippinno ɗenmo ɗo e duɗal tariqatu tijani e tahtal mihjan ala suunde ala ɗum ɗo wende kala ko woni hen eɗen mbawi ruttade ganden taarih o holno yaadno ko ɗum ɗo woni ɓoggol ngol gandanɗa hoorema ngol allah subhanahu wa taala tagi anande tawane jokkodiri e hunde ko haalte gila ɗum fuɗɗi tawa en ganda enen taw ɗum woni koye businal kono noon neɗɗo ganda ne wawi ɗum andude par ce que ɓoggol allah subhanahu wa taala ngol taƴata eyi ha yawmal qiyamati gila ɗum ɗo kadi dawa dari anande ha butugal ngal wutte eyi ɗum noon ko ɗo gartuɗen e audio no wiyeteno kadi khalifa Niass Mohamed Khalifa Niass hanki en ƴetti no wiyeteno kadi ɗum ɗo kadi neɗɗo won nelduɗo yimɓe ɗum anande eɗen gandi nelduno ɗum ɗo ɗum no wiyeteno kadi ko Abdoul Sène kañum adduno ɗum e dingiral nde nde wonno o wona admi anande bon ƴettuɗo ɗum o kadi ko neɗɗo ganduɗo réellement ɗum ɗo a fotani tan supprimde hunde tawa anda neɗɗo ko neldi ko a ƴewat ko ɗum waɗi nafoore eggina ɗum paana banggue goɗɗo sa eggini banggue goɗɗo gaɗa jitta ɗum e dingiral he par ce que ɗum lundi no wiyeteno kadi ɗum ɗo kadi sarɗiji anande ɗi dingiral ngal darni il faut ko paamen ɗum ɗo eyyi wona tan audio ari tan jippima supprimant par ce que neɗɗo gonɗo e sabbe he wonko yiiloto wonko yiɗi famminde no jiɗɗiɗa famminde ni ko noon yiɗi famminde ɗum noon wadde so tawi neɗɗo addi audio hay sinno o waɗi violé la loi ɓuri moƴƴude ko keɗoɗa audio o ha gayna sa andi omo nafa jitta audio eggina ɗum paana banggue goɗɗo jaato makko mbajoɗamo mbiyama ɗo noon ana wona administrateur juuɗe ngal waɗi ɗum ko ɗum waɗi ittude audio ma o pour kam woda kam anande no wiyata kadi jokkodiral moƴƴal ɗum ɗo kono sa supprime tan o jaggata anande ngal ɗo duɗal wona duɗal mumɗal ɗum noon jitten ɗum ɗon changer méthode men seeɗa donc ko Harouna Demba no ganduɗen musidɗo men nan ɗo c'est un administrateur ene kiiwa fedde nden fi machallah ko kañum eggini haalata so wona ɗum en pertannata sinno ko wona yimɓe tan so supprime tan en gonta yi audio o so wona jokkodir ɗum ɗo min nde keɗimi ɗum ɗo waɗi audio nde audio o heddi ɗon keɗima mum
ko nden jokkodirmi anen de kanko Abdou Semo anen de pour yomi yo neldam en privé pour hami wawa heɗade ɗum ɗo kadi ɗum ɗum nde o neldi noon woni koye no wiyatano kadi Facebook Facebook mi ala toon mi yiɗa kadi nadde toon par ce que mbeɗa andi nde gonnomi toon nde anen de joom site o ne waɗa censuré anen de certain ɗum ɗo kadi ɗum ɗo firti ko wona neɗɗo libre anen de no WhatsApp ni ɗum waɗi jaltumi eyyi par ce que Facebook koko jotodiri windere nde foof eyyi noon ɗiɗi waade eyyi surtout sa haali haala ɓurdi yajde eyyi ɗo noon ko groupe an waɗanta hoorema groupe anen de an ji autonomie ma an andi ko kalta e groupe ma WhatsApp haɗatama haalde ko jiɗɗa haalde ko ko ɓe mbiyata la liberté anen de d' expression woni ɗum ɗo kadi yellitare to banggue haalde ko yiɗi so neɗɗo haɗama haalde ko yiɗi ma woni ko jogui fi ko waɗi fayida ko yimɓe donka famde anen de taw ganda ɗum waɗi kanko Harouna o transféri ɗum kanko ne hoore makko eyyi o transféri ɗum o mofti caggal ɗum o neldini audio o ɗum ɗo kadi ɗum ɗo ɗum ƴewmi tawmi woni koye Facebook finalement mbimon yo wat feere ittanomi ɗum ɗo ɗum ha ara e ndiɗo mbaadi no woniri ni eyyi ndiɗo mbaadi no woniri ni hankkadi ɗum firnodiri e WhatsApp han kadi fefni eyyi heddo ko neɗɗo wattani haqqille hol heure muɗum ari eyyi hol ñalawma muɗum ari ko ɗo woni saɓel ɓe ewa joni noon kanko Khalifa Niass o ɗum waɗi min wilmi makko ko konngol makko ko konngol gonga aɗa andi hay sinno mi wonɗonema ɓurmi yidde ma ko yoto ko kalta ko ne yaadi ko kalta ko eɗen gandi hen komi probléme men enen joni Cheikh Hadi Jamino ɗo par exemple darsuji defte ɓe gandanɗa hoore ma ko fernaɓe tijani en koɓe halifaɓe mawɓe dowroɓe anen de tijani en ko kañum en jikkirta ɗo holko woni caɗele men caɗele men ko so tawi anan de o ƴetti defte maɓɓe o jangi ɓe kuccitay men ɓe mbiya ala ɗum ɗo wona kamɓe kaali voilà goɗo gatto fof yebbi eyyi aɗa nde oɗo wona ɗum ɗo te ɗo yeddata ɗo omon jogui deftere nde galle maɓɓe omo andi ko kalɗa ko nan toon kono jaɓata gonɗinde ko ɗo woni probléme o min ko oɗo neɗɗo woni momi wawa famodiri kono neɗɗo gaddowo ko woni deftere tijani ko hen Cheikh Abdoulaye Diani yiya saɗa wela saɗa metta ko noon on ko noon haaldata suuɗa e nokku ceerno Samata en gaddata mbiya laawol ngol ko ni wayi sa heeɓima haalluji men tan ene laaɓi ko tijani en ko ɗum c'est clair anani kono noon wonɓe ɗo ene WhatsApp ɓe hakkude men probléme hakkude men mum wiyaɓe ɗo ene komo qaddam en walla je ne sais pas ko en Oumar Ka en ko a haalata huude ha gayna aɗande holko ɗum ɗaɗata ko yidde yirnude aɗande jike yimɓe aɗande oto paam ko haalte ko ayɗon ɗum ɗo ko wiyete ko birnowo oɗo woni deftowo oɗo woni majjinowo eyyi majjinowo wondiɓe mum ko ɗo woni probléme eyyi majjinowo wonduɗo mumen yiɗaɗi men so tawi an en pewjidi hunde walla eɗen jiɗodiri wala ko poɗɗa suudde ni anani ko en potani suuɗodirde nafɗi so tawi enen ndendi jikku poɗɗen yaadude koye ɗum ɗo kadi finde men no mbaɗen ni tawa goto men wirnani goɗɗo on kono wona aɗa huccita yimɓe aɗa haalda e mumen anan de haaladuji te aɗa yenna en kaaldino ñellen anan de ko woni ɗum ɗon donc gonɗen ko yurnude yimɓe ɓe oto paam ko ɗum woni e groupe aji hannde WhatsApp ɗi eyyi tijani hen koɓe wiyeteɓe ɗum ɗo nane groupe WhatsApp ɗe ko ni mbayi kono wonɓe boowal kaalata ko laawol tijani haɓɓe sa heeɗima ɗumen tan ma faam laawol ngol ko arata ay jiɗi ɗum ɗo ɓe audio ji garoji ɗi ko ɗum woni laawol tijani eyyi ko ɗum woni laawol tijani par ce que ɓen ngala e WhatsApp he kaalata koye téléji mawɗi eyyi min gaddu ɗo vidéo makko kadi heɓe WhatsApp mbaɗen hen commentaire kanko oɗo ganden omo nuundi to banggue finde makko eyyi nuuɗude to banggue fiɗɗo mum ko hunde wande fayida eyyi so tawi gonmi koye ɗum ɗo komi ɗum ɗo kadi komi demo ɗum ɗo komi extrême droite wata noon lokken ni so tawi komi extrême gauche ɗum ɗo wano lokken ni firti ko a serniɗo ka oñiɗo so tawi gonɗa koye lawol poccingol ngol a fotani faade to a fotani faade to so tawi anande neɗɗo arema tan a haalanta ɗum ko gonɗa ko ko oɗo neɗɗo Allah ɓuuri yidde hay sinno anande an a yaadare makko finde nde Allah ne welamo sababu nde anande omo laɓɓinana yimɓe ɗe gonka makko holko woni eyyi ko heddi ɗum wiyete ko naafiki ɗum noon so tawi en paami ɗum ɗon mbiyen oɗo Mouhamed Khalifa Niass min nanggumo on ko neɗɗo minɗuɗo par ce que il dit la vérité tout simplement holko woni eyyi ɗum waɗi won gadduɗo ɗo photoje ɗum ɗo kadi ko Harouna Sall nde sikki photo wonde anande addiɗo photo makko no wiyatano kadi no Hamidou Sall Hamidou wona ɗum ɗo Adama Sall mbiyan noon
addiɗo photo makko ɗo haalata wonde yiidemo wonde ɗeɗo ko ɗum ɗo kadi tijaniya ɗum ɗo lafti men ko chia wallahi ko haali ko woodi min mbeɗa anndi sinno mi jogino ɗo henne no wiyatno kadi ɗum ɗo no wiyatno kadi bon mi itti ɗum par ce que keddi no wiyatno kadi ɗum ɗo kadi bibliothèque chamila mo nganndanɗaa ɗum ɗo denndaangal ɗum ɗo defte ɗum ɗo aduna ɗe o fooɗat ɗum omo naanna ɗum e ɗum ɗo makko kanko bibliothèque chamila o alaa deftere nde mbawɗa miijaade so wonaa tawa nan toon so wonaa tawa a waawa yiitude nde anen de mbin ne jogii ɗum nde ko nden nganndumi denndaangal geɗe anen de ɗe kaalami ɗo hannde ɗe eyi holko waɗi noon bibliothèque o kala deftere ne ɗum ɗo kadi omo waɗa recherche anen de o yiilono ma deftere nde so tawi ana ni bindol ngol a juumani to baŋnge mbindi eyi so a juumi noon o jaɓata eyi oɗon bibliothèque ko oɗon woni anen de mo ngannduɗaa hoore ma mo ngannduɗo geɗe keewɗe ko fate lawol tijani kala deftere yindade aduna ko fate lawol tijani so tawi aɗa anndi mbindino no wayi sa nanni mbindino bibliothèque tani ɗo no weltananma deftere nde eyi kadi kono naatiri ni no deftere nde naatiri ndi to baŋnge électronique donc en nganndi ɗum ɗon en paami ɗum ɗon ɗo enne ko kanko waɗi déclaration en public oɗo audio mo kaalami ɗo mon ɗon dow ɗo ko adama sall jippinimo ɗo o wi tijaniya wonde laawol tijani ngol e d'origine chia firti ko lasdi mum ko chia kadi ƴettu indam mo haalda o wi ƴettu indam ko mi wi noon o koye wona naati so tawi foto makko yiyama ɗo nomo wonde chia en firti ko so yiɗi wono chia kono won yimɓe nan ɗo jiɗa yiyede ko chia tijani en ko ɓe jiɗa yiyede ko chia holko waɗi noon ɓe jiɗi ko hollude anande no wiyatto kadi sahabaɓe ɓe aɓe gonde mumen anande tawa to nder ɓe gondani mumen woni ɓe gondani mumen ko hadisaji ɗi anande ene wayno sa addi a dallinorima ɗum kamɓe ɓe gaddo hadisaji ɗi gandanɗa hoore ma ɗi ngala anande sanat ɗi ngala aɗi mbawi jogade ɗum ɗo matno firti tan ko mana eyi kono ɗi ngala sanad firti ko ɗum ɗo ɓoggol kaari totti kaari ha yetti anande sahabiyanke walla ha yetti taabiyanke walla ha yetti nelaɗo walla ha yetti sahabiyanke eyi kaari totti kaari hen kaari fof ene annda nde jibina ene wawi ɗum ɗo wadde aɗa wawi wadde ɓoggol anande jitta gadiɗo ha yettoɗo ene taw ɓoggol ngol kaƴani yimɓe ne gandi anande ngol ɗon ɓoggol sa faami ɗum ma anndu anande rasli diine mo kalten ɗo en o holto fuɗɗi annabi sallallahu alayhi wa sallam ko 569 anande o sanki ko 631 walla 632 e ngal ɗo daawal sa ƴetti 566 o ko 631 sa ƴetti 569 o wona ko 632 eyi an andi anande ko ɗum min ta hay hunde waylata anande hiisanɓe dowroɓe par ce que anande ko hunde jokkodiri wiyete ko la dynamique eyi sa anda ko wiyete la dynamique ƴeew oto so tawi a ƴetti référence woni tugnorde e oto he oto o so yeehi tugnorde nde yaadata koye ma kono tugnorde nde sa waɗi ɗum e leydi so oto yeehi anande tugnorde nde ko fixe woni koko deeɗi anande oto ma o ne ɗum ɗo ko ma jannga physique ɓe mbawa anndude ɗeɗo gueɗe ma ganda ko wiyete la phénotype ɓe mbawa anndude ɗeɗo gueɗe so wona ɗum awa ɗum anndude ko ɗum waɗi sa yettaki woni jangde dowrowe won gueɗe saɗa haalne ɗum aɗon kadi famde ɗum noon mbiyen kanko halifa ñasso eɗen en gandi déjà vidéo no wayi eyi en ƴettimo kadi gila hanki kono en dañano anande c'est à dire saha woni jot woni ɗum ɗo kadi ko eɗen fota anande yewtude ndeɗo yewtere joni noon holko gaddaten koko wiyete la traduction woni egginde e ngal ɗo ɗemngal paana e ngal ɗo ɗemngal o haali koye ɗemngal wolofere en gaddi vidéo nan ɗon windagol wolof joni noon heddi ko feññinde miijoji ɗi o yaltini e audio he tawa sa heeɗima audio aɗa faama ɗum wona tan directement tan aɗa ƴetta tan no audio o lelorini tan gaddira noon kono aɗa wawi tongude toɓɓe ɓurɗe anande wonde mo himma ɓurɗe fayodinde anande eko haali ko tonga ɗum tawa aɗa wawi waɗande yimɓe traduire paama exactement vidéo ko haalata ko eyi ɗum waɗi eɗen ƴetti mbaɗɗen ɗo traduction anande de wolof en pulaar eyi traduction woni tarjam woni egginde anande de wolof woni ɗemngal walaf anande faade e ɗemngal pulaar eyi
pour ha fulɓe mbawa famde fulɓe ɓe namta pular ɓe mbawa andude anande oɗo ko haalata e ɗemgal wolof ko holko firti eyyi ko ɗum waɗi mbinduɗen anande la tradition anande de wolof immorade wolof anande ɗum ɗo faade pular en pular eyyi ko ɗum ɗon woni ɗum ɗo en mbaɗi ɗum gila hanki kono noon en mbawa no wiyatno kadi jokkude so wona taw eɗen no wiyatno kadi taden ha saaha mum yonta tawa nde ndendinɗen ɗum ɗo tous les éléments surtout gueɗe foof anan nde puɗɗoɗen no wiyatno kadi wadde darse o pour famminde vidéo o haade men arde gueɗe goɗɗe donc kanko Ahmed Mohamed Khalifa Niass ko haali kadi haali koye nungal kono noon en mbawi wiide tan eɗen defto mbimi no haaldi ni tan jeggodiral tawa wona noon ala komi heɓata mi anda ko haali komi tonga kala ko haali anan de mi feññina ɗum anan de e nder haalam ka ko ɗum ɗon woni tradition baɗɗo fayida o ko mana o gaddata ko tradition manayi hol toɓɓe ɓurɗe himmude ɗe o haali o wi kanko Mouhamed Khalifa Niass o diine gonɗo ɗo so tawi o wi oɗo diine gonɗo ɗo o haala ko tijaniya eyyi gonɗo ɗo anan de walla so wiyani noon anan de o wiya ko wiyete no wiyeteno kadi mouridisme mouridisme eɗen gandi ko qadiri wonno ɗo ko mouridisme adi no wiyatno kadi ko qadiri woni ɗo anan de watti wiyede mouridisme fitti ko almudagal e kañum adi tijani ari ko tuukoɓe gaddi anan de eɗen gandi Ahmed Bamba koko salino ko qadiriyankoɓe fof ko sali colonisation jaɓani colonisation naata e ɗum ɗo e ɗum ɗo ko ɗum waɗi Mouhamed Bamba anan de udduyama Gabon caggal ɗum udduyama Mauritanie eyyi so udduyama Mauritanie fitti ko ɗum ɗo tuukoɓe ne wonde safalɓe ko ɗum woni ɗon eyyi so wona ɗum ko waɗata Mauritanie voilà Mauritanie ko leydi diine holko mbaɗat toon kono ɗo waɗa ɗo ko nokku tijaniyankoɓe e ko ɗon waɗa ko ɗum waɗi aɗa jaaha juuroyade toon eyyi eɗen gandi anan de Mouhamadoul Haafaz kalte ɗo no anan de e zone Boutili ni to hedde ɗon anan de ne wiya ko ɗon wiyanaɗe makko alayhi mo tawi ne jahanno toon anan de juuroyadema fitti kamɓe gondi eyyi kono ɗo ɓe gondi ɗo ɓe mbiya ha kamɓe gondi kono kadi yiɗi andude hol wonduɓe anan de holko jeeyi lawol Cheikh Tidiane ƴeewata anan de ko yimɓe jotodiraɓe ɓe juurotoɗe goto fof juuroto komo wonduno famille mo wonduno pour jokkude anan de ko gonno e dow mum ko ni famirta gueɗe ɗe kala ɗo jiiɗa ɗum ɗo tijanenke ne juuro eyi mane adduɗo vidéo goto baɗɗo fawida mo ganduɗa hoorema ene haala ko fate en gaddinɗo mbino vidéo haala o ko fate anan de no wiyatno kadi gangel Siid Moussa o eyi eɗen gandine ko neɗɗo binduɗo ɓurɗo windude no wiyatano kadi defte anan de e fuutankoɓe eyyi ɗum ɗo Cheikh Moussa Camara eyyi effectivement ko on jiɗɗen haalde eɗen gandi garɗo e makko ɗum ɗo ne yewta e ɗuro faate makko o anan de kaalan ko affaire defte makko ngari ha e dans sa famille e Fouta anan de e jotodiri e famille makko anan de ko gardiɗo ɗum ɗo kadi famille o hande ko kañum yaltini defte ɗe ne holla taw ko ɗum ɗo yimɓe laamu ngari anan de pour ƴeewde holno ɗum fotta muulirede des trucs comme ça en jiino ɗum ɗo ñanden wona mere ɗum addirte ko ha yimɓe paama anan de holko woni waɗaji hande anan de yimɓe ɓe holko woni waɗaji laamuji ɗi holko woni waɗaji Afrique naaɓe tinɗe ɓe ko rendinde dendagal defte ɗe ganduɗa hoorema won hen gujjaɗe jeehi mbayla eyyi ko ɗum waɗi Elhadji Fouti il faut se poser la question anan de eko faati anan de ɗo defte biyeteɗe koyno wimata en ni anan de kaaloɓe tijaniyankoɓe te Elhadji Fouti koko jag ko wara yiyeede o warata joni ko suudde anan de pour yiide anan de eɗen jokkodiri e makko to banggue defte makko wona defte makko woni ɗon ko defte makko ƴetta ɗon mbayla anan de mbinda mbaɗa eno wi kadi ko freisenajo ɗum ɗo kadi eɗen gandi mum ma en garoy hen pour essayer de famminde ɗum kañum ari général Arsenal o ƴettini o nawiri anan de ƴiye ɗum ɗo tanum Saykumar goto o nawi ɗum France anan de on artirama caggal sankare ko juuɗe ko cukalel yeyi gon woni cukalel arti kone woni ɗum ɗo ko on ɗum ɗo gaddori hen kadi firama ka kadi ɓe jiiɗi funtude yimɓe koye temps mum ko neli ministre mum aɗa ande premier ministre mum ari ɗo Sénégal pour totta ɗum mekkitал voilà alors que mbeɗa jogui vidéoji goɗɗi anan de ɓe tuukoɓe jii oɗon image holli wonde kaaɗo silama wona silama ɗum ɗo kadi Elhadji Fouti ko silama kuutarta noonga anan de e ɗum ɗo e no wiyeteno kadi armée française gila ko ɓooyi donc ɓe gaddi ko silama gotta wona gonga eyyi par ce que silama ka sa wi mbaadi mum aɗa andi wona wayluɓe men fuutankoɓe taki ɗum ɗum sikki ala hen
eyyi ɗum ɗon so tawi en jiiti ɗum ma en gaddu ɗum ɗo kadi kollen anan nde pour andude neɗɗo so tawi aɗa haala e neɗɗo haala mum histoire vrai et là je m'en toujours c'est en résistant contre la pénétration coloniale sinon wonduno e tuukoɓe jawere ma ni ɗum kadi rimah wayata no way ni eyyi rimah wawa waade no way ni rimah no way ni anan nde jogii ko finde nde o haalata ɗo kanko kadi ko umar ɗum ñato eyyi so tawi tawi ko umar windino jima wona rima anan nde manuscrit mo jogii o anan nde mo winduno e juuɗe makko anan nde wona oɗon woni ɗo ala defte ɗe koko mbawi la finde nde yaada e finde anan nde christianisme adda e men eyyi joni noon polgo ari yimɓe moon ngari totte defte ɗe jangguine walla min gardina on so wona ɗum min guitta on ɗon min ƴetta woɗɓe mbaɗa ɗon jangguina holko mbatta sa yiɗa hoyde a waɗat ɗum tan ko ɗum woni sernaɓe arɓe caggal ɓe ɓiɓɓe ɓe gardina eyyi e jottodirɓe e kaano men tawa taaniraɓe ko gonno ko eko ɓiɓɓe goni ko wona gootum ko ɗum waɗa e dendagal ɗum ɗo kadi afrique e dendagal fuuta pour funtude yimɓe mbatte haqqille koye mon so tawi kon ƴagde voilà ɗum noon mbiyen o wi o en firata gay eɗen paccira en même temps o wi o diine gonɗo ɗo firti ko tijaniya e muridde e dendagal ɗum ɗo kadi diineji gonɗi ɗon ɗi firti ko laabi gonɗi ɗon ɗi immoraki anan de to mouhammad anan de ummaki to mouhammad holmo haala mouhammadou ibnu abdoullahi ibnu abdoul moutalib oɗo kalten eɗen gandi mouhammadouji ɗiɗi ne goori mouhammadou ibnu abdoullahi e mouhammadou abdoullahi ma en kalɗum e dañano ñanden windande men ɗenndu nde haalde mum joni ma en kalɗum pour laɓɓinde mouhammadou abdoullahi e mouhammadou ibnu abdoullahi ibnu o ala ɗon ibnu firtigo mo jibini abdoullahi e mouhammadou abdoullahi firtigo mouhammadou no inɗe men ni enen joni saɗa haala joni mbiyata ko malik eli walla malik walla mbiya njoogu takko voilà nde ɗo inde mbeɗa wiya ɗum par ce que mbeɗa innira alaji malik si anen de kanko wiyete njoogu faama ɗum ko nenam ɗum ɗo kadi nenam inniri ɗum par ce que jiidigal nan ɗon voilà belaɗo ko noon nettaɗo ko noon no cheikh abdoullah diawi haaldata ni belaɗo ko noon nettaɗo ko noon woni o haaldata ay oɗon nunɗi woni mo nunɗani ko cuuɗotoɗe caggal leɗɗe anande ene abdanma jeeke goɗɗe ko o woni mo nunɗani oɗo woni min no nela haaji voilà par ce que o woni ko majjindam eyi omo ƴette ɗum ɗo haqqille ma omo wirna ɗum pour ata faam gonga oɗo heedi oɗo neɗɗo waɗa ko barke ko naatiji woni ɗon voilà mo wiyani noon foof haalani gonga mbiyen o wi o diine gonɗo ɗo so wi o diine gonɗo ɗo ko dendagal laaji suufiyankoji gonɗi e nder sénégal ɗi ko tuuboɓe gaddi ɗum ko yiɗi yiide faltaki ɗo eyi ko ɗum o yiɗi yiide gonɗo ɗo immoraki so ɗum ɗo kadi mouhammadou sallallahu alayhi wa sallam kono ko mouhammadou ibne abdoullahi wala ɗo o wi koto tuubokoɓe anande immi c'est clair diine o ummi laabi ɗin gummi ko tuukoɓe o wi mi ɓooyi haali ɗum i tuukoɓe so tawi gaddi laabi anande ɓaade yimɓe nana juulda hen ni eyyi sa ari jamaji aɗa wawi juuldude e mabɓe aɗa mbawi ardade maɗa wawi ardade ɓe holko firata ko firnde nde anande firnde kañum won diine immi koto tuukoɓe mi ɓooyi haalande on ɗum kono on jaɓani réellement suniyankoɓe nan ɗo jaɓani ɓe mbini komin e oɗo watti haalde ɗum ɗo ko kamɓe goni ɓe paamani par ce que defte kaka hawdi diallo ɗe mbatti addude ko mbiyatnoon ko te mi haali ɗum ɗo duuɓe kitaɓe gile 2015 walla ɗum ɗo cheikh abou dia en to ɗum ɗo kadi gaawi nani en ne nganndi ko ɗum kaalanoon kala nde kaalmi cheikh abou dia jippoto anande o wiya oɗo diine noon en nganndi ko ɗum ɗo ko diine sura mumel koye ngol ɗo konngol nande sura mumel eyyi kanko hutorto bajjo pettotta ɗum ɗo bajjo petto perallo eyyi woni allah subahanahu wa taala koye ɗiɗo konnguli koye makko nanni ko mawɗo sene haala hunde wattu hen haqqille ma dañi hen kelmeɗi ndi gandanɗa hoore ma ndi fuutankoɓe kaalanno ɗum noon mbiyen anande wadde o wi immoraki tanelaɗo allah ko noon o wi ɗum ɗo mouhammadou ibne abdoullahi eyyi ko tuukoɓe gaddi ɗum journaliste mo wondi o anande yi wadde taaniraɓe men anande koko holko kaɓantuno taaniraɓe men ɓe hol kaɓantuno wadde tawi kono yiide taaniraɓe men ɓe wadde yiyaɓe wona holko kaɓantuno o yiɗi wiide ko taaniraɓe men yiya kanko joni e nder haqqille makko kanko journaliste o taaniraɓe men ɓe wadde holko kaɓantuno omo jogui droit posé oɗo question joni noon holko kaɓantuno firti ko winda e defte ko
ko winda e defte ɗe min jangi ɗe wadde taaniraaɓe men ɓe yiyaɓe men kaɗetanoɓe holko kaɓantono ko furde ɗum ɗo holɗum walla ko ɗum donc mbeɗa yiɗi pamminamin ɗon ko ɗum woni ko journaliste o poosi nde poosi question o nde holko jaabi kanko Mouhammad Khalifa ɗum ɗo kadi Mouhammad Khalifa Niass holko wi o wi ɗum ɗo o jaabi o wi ɗum woni journaliste o ɗum ni kanko Khalifa Niass anande o wi holmoɓe kaɓanmo kadi holmoɓe kadi firtira noon mbaɗa famen defte ɗe holmoɓe kadi hay goto ɓe kaɗani o wi sidi ko tuukoɓe gartan ɓe mbaɗani ɗumen ko jiɗi fof sidi ɓe gondi ko tuukoɓe ɗum waɗi holmoɓe kadi c'est une question voilà namdal noon ene foti jogaɓe jaabugol ɗum waɗi o wi holmoɓe kadi holmoɓe mbari aɗa wawi addande momoɓe kadi mon mbari ɗum o wi holmoɓe kadi holmoɓe mbari ayi haala ka eyyi holmoɓe kadi holmoɓe mbari ɗum ko namdal aɗa wawi jabanadini ɗum journaliste o wawi jabade eyyi holmoɓe gañi eyyi gañi tan ko ƴetta tan laaɓi tan yiiɓa hen goto waɗi noon ko baydi kacce en faam eyyi waɗi on ko Souleymane Baal en ko ɓeeɗo kaɓino mbara ha laaɓi walla kaɓa haaɗo haaɗa haaɗi par ce que ne paddino tuukoɓe ne kaɓɓi men nadde nokku he andi haade bonnude diine o ko ɓeeɗo ɗaadiriyankoɓe wonnoɓe ɗo ɓe ko kañumen kaɓi joni noon hol baɗɗo ralliance hol baɗɗo allié han kadi laamu tuukoɓe fooli waɗi allié anande ko Serigne Babacar Sy wona Serigne Bamba anande maayine haɓo wona tijjaniyanke di tuuko ɗaadiriyanke voilà non ko ɗaadiriyanke mouridisme ari mi jokke ɗaadiriyankagal kono noon à condition tawaɗa wonde tuukoɓe ko Serigne Babacar Sy kañum waɗi ɗum eyyi wona goɗɗo ko ɗon fuɗi voilà donc Serigne Babacar Sy so jiiɗi kadi ɗe mbawi addude ko fati tarihi par ce que goto fof aɗa foti ƴettude ɗum ha ganduɗa hoɗi kañum nde yimɓe mbawa famde sona ɗum a waɗi no wiyatano kadi diwre eyyi a waɗi diwre firti ko wonɗo mbiwɗa ka famminani eyyi so tawi en ɓen ni holmoɓe mbari o wi holmoɓe gañi ye ko gañjeɗo o wi holmoɓe gañi hole tuukoɓe arnoɓe ɗo ɓen no gañi eyyi o wi ɗum woodani firti ko ɗum ɗon kaɗon haala ko fenade taaniraɓe men kaɓama jasiraɓe men kaɓama hay goto henoɓe haɓaka eyyi ɓe gañani tuukoɓe ɗum ɗo hol gañƴo o ko goto ne wonno e armée ne wiye baydi kacce tam eyyi e huno ko hayre o felli biyeteɗo Abdel fendelaɓe ɗe mbawi abdude ɗum taari hon latti cer windiyankoɓe fof ne mbindi ɗum haalaji eyyi ko daadiyenajo o anande bokata ɗum ɗo mi anda en tout cas ɗum ɗo ko daadiya somi siffori inde makko mami haal ɗum way kono ko mottuɗo nde seeɗa ni oɗon haɓama ha 1891 ne haaɗe hawo maayi Abdoul Bouhar Kane Seydi Kane voilà saɗa manta neɗɗo mbiyata Seydi Kane oɗo haɓa ha maayi Saykou Mano haɓa ha maayi ay ɗeɗo haɓaɓe ha maayi koko cali tuukoɓe kala garɗo kaɓe mumen anande ganda koko yaadi e tuukoɓe min gaddu ɗo vidéo goto pamminowo anande no ɗum wano Elhadji Oumar Fouti effectivement kalɗo o wi ko Saykou Mano warama min garɗon e oɗon no wiyetno kadi ɗum ɗo mbe sikki ni eɗen mbawi ɗum wadde hande ni gakurɓe ɗo labde hade men tardude eyyi par ce que yimɓe enen goƴa anande andude ɗeɗo gueɗe no mbayi joni noon ɓennen ha joni pour famminde en gandi Khalifa Niass yi wonde ɓe mbarani ɗum ɗo hay goto mum mbarani hay goto ɓe gañani taaniraɓe men ɓe mbarani hay goto gañani ɗum firti ko heddinoɓe ɗo no Sénégal ɓe anande e takkoji ni Fouta en foof gonduno koye colonisation hay goto warani ɗo neɗɗo eyyi warnoɓe ni haalni on ɓe mbarani ɓe nanɗon keddi ha hande kañumen goni khalifa généraux gasi gondi koye tuukoɓe holkoɓe jangguita tuukoɓe kangaka noon tuukoɓe kangaka anan de ko aɗa woni ɗo henne a haalta findum men ene guitta kaali tan mi tottuma e dow golle kuyɗe ala sa kaala findum men de wadde laawol ɗum ɗo kadi farayse woni diine farayse o ko diine funtu funoru holno waɗirta njuure koore mbayno julɓe ni kono noon omo anndi won geɗal ɓurgal wonde important yimɓe kono gitte finde nde hay hunde to wonɗon yo wonɗon finde nde nganndanɗaa hoore ma nde yaadani finde islam gasi c'est terminé voilà ko ɗum tan min cohlee mum mbaɗee ɗum ɗon puunteeɓe e ɓiɓɓe maɓɓe ɓe mawɓe ɓe yo maayi
njaade e gandal mumen kaale ɗumen fenaɗe caggal anande won ɗum ɗo arɗe ɗum ɗo no kadi wattanɗe anande mbaylen jikkuji men mbaylen haqqillaji men mbirmen ɗumen ha mbasa andude kaari no kaaniraɓe men no mbaye kaalen men ko belɗen ko ɗum ɗon woni ko haali eɗen ngara so ɗum ɗen ni jehen jokken eyyi kanko halifa naro o wi sinno ko ɗum woodi ɓe kaɗinoma anande ko woni ɗo ko woodatano sinno ɓe darinoma ɓe kaɗi anande pour naatgol ɗum ɗo kadi la colonisation anande e ndiɗo leydi woni leyɗele men ɗe kaaniraɓe men ɗe sinno ɓe mbaɗino noon ko woni ɗo diineji laabi gonɗi ɗo hannde ɗi gonta ɗo oɗon gandi taw oɗo woni ko ɓallude sunniyankoɓe noon min oɗo ɓuri ɓaɗade sunniyanke e woni yimɓe nan ɗo famani ko haala ko huuɗi mais ko haali ko c'est très important sinno ɓe kaɗinoma ɗum ɗo tubakoɓe ɓe anande ɓe kaɗi diine o naatde ɗo fitti ndeɗo finde naatde ɗo anande on sanga anande ko woni ɗo ko wona hano ɗo aɗande o hay kaalo gonga gonɗon ko mata on nanta ko haala ko eyyi ko ɗum woni probléme o eyyi wadde ko woni ɗo ko wona hano ɗo eyyi o wi ko tubakoɓe ɓe anande mbaɗi ɗo islam ɓaleɓe wona islam gummiɗo arabi saoudite o donc on ko islam wahabiyankoɓe kadi nandirtaken majjuɓe sen mbiyama wahabiyankoɓe sen wahaba ko allah wahab ko allah abdoul wahab woni maccuɗo wahab sa wiyama wahabiyanke firti ko an ka maccuɗo abdoul wahab gati no ɗum ɗo ka maccuɗo wahab kono noon sa wi hoorema ka wahabiyanke yimɓe feernaɓe nan ɗo he keɓe mbiyata ko ala o wiyen koye men wahabiyankoɓe ay ɗo ko ɗo gandirta probléme fuɗɗima naatde nder erɗe hay wiyoɓe koye men ko sunniyankoɓe paamani exactement anande ko gone dow mum ko donc ɗum ɗon ko probléme mawɗo ɗum waɗi min mbimi komi wahabiyanke min komi wahabiyanke komi maccuɗo wahab eyyi komi sa wi tijjaniyanke firti ka maccuɗo cheikh tidiane komi chrétien firti komi maccuɗo christianisme jésus christ ayi hen inde fof anande takka ko e joomum komi judaïsme koye diine di judaïsme gona firti min komi maccuɗo anande liggontoɗo ko fate judaïsme min nene komi maccuɗo anande alwahab komi wahabiyanke voilà hol gadiɗo wiide noon min voilà komi wahabiyanke voilà kono noon mi wona abdoul wahabiyanke mi wona maccuɗo ɗum ɗo kadi abdoul maccuɗo wahabiyanke par ce que moɓe mbiyata ɗo wiyete ko mouhammad ibne abdoul wahab ibne abdoul wahab ay ibne abdoullahi mouhammad ibne abdoullahi mouhammad ibne abdoul wahab o noon wiyete o wiyetake mouhammad wahab siko wiya mouhammad wahab tay wahab wona ba makko kono o wiyete ko mouhammad ibne abdoul maccuɗo wahab ɗum c'est différent ce langage est très différent il faut qu'on fasse qu'on faire la part des choses c'est-à-dire que laɓɓinen geɗe ɗe anande ceerden ɗum mawen lelnude konngol ha konngol ngol wawa jogade mana sona ɗum kaltat golle puyɗi voilà par ce que kalta ko fof yalti ɗum ɗo kadi ɗum ɗo et cetera haalama natti fewde hay sinna jangguini deftere ɓurde wadde fayida anande defte awa signinde gonga o wadde ko ɗum waɗi ko tawata hande ɗum ɗo l'islam à la sénégalaise islam e mbaadi sénégal islam malien islam mauritanie islam leyɗele aduna ɗe fof jogui islam mumen hen goto fof islam mum nanɗano islam gonɗo ɗiɗum ko islam allah wadde diineji ɗi ceertat ƴerɗe ɗe ceertat goto fof fooɗanto koko haalata ko ɗum waɗi waade no mbaɗen ndi aɗen gandi kay khalifa ñas ko haali ɗo ene fof ɗum ɗo kay kaɗo haalata era ko haala intellectuel wadde oto mbiyen eɗen mbaɗa ko chia en ko fo yiɗi wona chia kono noon haali gonga sa yiɗi wona chrétien kono haali gonga sa yiɗi wona tijane en a haali gonga joni mi yiiɗo abdoullahi diael ene nuuɗi mi yiiɗo tamata ene nuuɗi nan foɗon kadi ɗo videoji maɓɓe ɓe mbima la par exemple tamata wima laawol tijani ne niɓɓiɗi laawol islam ne laaɗi ay c'est clair o kay aɗa andi o kay haalnima gonga wadde sa rewe makko a heddima ñiɗɗe a fayani ko yeewi holko faaɗa o kay haalnima ha laaɗi noon waajimama waaju mum hay goto meeɗa waajadema e aduna kono noon a famani ko haalata ko eyi
wadde daktin no miijotoɗa sodi famas daktin no miijotoɗa hori abdoullahi dia par ce que ɓeɗon tamminma kono noon ƴettoɓe yirluma wonma yiino bango ha jiileɗa anda funnange anda hirnange o wima ɗum ɗo mbiyama anda to galle mon woni jaha ɗum ɗo aɗa buɓɓo e leɗɗe o hay ɓuuri bondema noon eyyi ɗum mbatten ɗon haqqille sey kamen eyyi wadde islam ɓaleɓe so wi islam ɓaleɓe siftigo islam cuukoɓe laaminoɓe ɗum ɗo kadi français laaminoɓe en ɗo enen gaddani en finde ɓaleɓe islam ɓaleɓe sifti ko finde ɓaleɓe anande wonduɓe e julɓe tawto nderto finde mabɓe ko finde chrétien son keɗima o jomum gaddumi adano ko ɗum haali yayi ko ɗum ɗon on remarque woni abdoul ɗum ɗo temo ko ɗum woni ko waɗi remarqué voilà ko jannguɗo ko jannguɗo emo janngani wona gootum eyyi ɗum waɗi neɗɗon fof janngude eyyi heɗo ha faama exactement ko haala addana yimɓe anande miijo mum taw miijo ngo ne yaadi ko haalte ko sowona ɗum a majjini yimɓe an hoorema a majjini yimɓe hay sa firtani yimɓe kalta goɗɗum eyyi firti a famani ko haalte ko sa waɗi trait par exemple ko kalta ko goɗɗum wadde so neɗɗo ƴettiri noon par ko ɗum ɗo way kono saabaɓe ɓe ma woodi hen nanɗo nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam haali hunde o wasa famde goɗɗo o ɓuura famde ɗum waɗi hadisaji ɗi mbawande gotum par ce que no windirte ni ono ga windirte ni wona gotum wadde ko ma seeɗa holko sennata ma ko ɓurana ƴeewa hadisaji ɗi beele ɗe nande e Qur'an walla ɗe nandani e Qur'an kono en ƴettu fof en moɗa eyyi e yo ndeke mbaɗa kono nag ɗum ɗo kadi nagge tan ko nagge so yeehe labbe he walla deyɗi ɗum ɗo kadi jawdi ndi ene ñaamoya kuɗol ɗi fof ƴetta tan koɗe ñaama kala huuɗo ko fotti baaru boruji en no wiyatano kadi sembano en no wiyatano kadi diidere en dendagal kuɗoji ɗum ɗo tan ko ƴetta tan waɗa reedu wona noon waɗata suɓoto hay jawdi ndi so yeehi ladde en andi no suɓorto annene a wawa suɓade ko ari fof ñooka e huno ko ñaama e firti ko moɗa mbaɗa e haqqille ma ɗum ɗo ko majjere voilà sa hunde so arema a seɗat ƴeewa ko moƴƴi hen kutorɗa ko moƴƴani ko goppa ko ɗum ɗo woni aɗa jogui haqqille kono an ko ari fof tan ka anda hen a jiiɓodir tan aɗa haala tan ala a ferlata a laɓɓinata ha laaɓa nde puɗɗuɗa addude yimɓe ɗum noon ganden ko diine ɓaleɗe o wi ko ɗum ɗon waɗa e afrique hande mo gonɗen o won ha diine mouhammadou gonaɗo o ko woni valable sénégal ko ɗum woni valable pour mauritanie ko ɗum woni valable pour mali ko ɗum woni valable dendagal leeɗele gonɗe ɗo hay sa yeehi en algérie enen de a yeehi ɗum ɗo maroc a yeehi ɗum ɗo diine gonɗo ɗo no hande wona diine mouhammadou ko diine goɗɗo firti ko finde wonde o yiɗi wiide o heɓa haalduma ko ɗum an e hoore ma ɗe foti ƴeewndade hoore ma beele a jogui finde moƴƴere par ce que gueɗe ɗe fof koko mbakni tan ene mbaɗa ndeñ lencu voilà il faut ko faama ɗum voilà ɗum waɗi o wima islam ɓaleɓe anande o wima ɓe keɓloyte noon ande ko leyɗele arabeɓe holɓe o haala ay ɗo joni heeɗima oɗo waɗi traduire ɗum ɗo ɗum heeɗima ɗum ɗo haala makko wallahi yo tinnima no fewi waɗi hen tinnare makko kono noon hol hebloyteɓe o haalnani yimɓe nder haala makko hol hebloyteɓe hebloya ma en gaddumo ɗo haade men ɓennude ma en gaddumo ɗo hebloya ko les gouverneur wona gouverneur uji ɓaleɓe ko gouverneur uji france ko wayno no wiyatano kadi Louis Faidherbe ko wayno général Arsenal ko wayno Koppolani to Mauritanie toon wara ko nokku ne wiye Tijjija wari ɗum ko sapato goto ne wiye ɗum ɗo kadi Sidi Wul Moulay Gene nde min jangata nde amin posé ces genre de question qui a tué Tijji ɗum ɗo no wiyatano kadi ɗum ɗo kadi Koppolani hol barɗo Koppolani mbiya wari Koppolani ene nde c'est Sidi Wul Moulay Gene anande ɓe mbima hol toon illa tiye jaaboɗa nde mbaɗa sembila mi posé ces genre de question jaaboɗa mbiya wonde a Tijjija nokku woni ɗon wiyete ko topponimma voilà hol topponim ɗo o wara ko Tijjija eyi hol barɗom sapako ne wiye Sidi Wul Moulay Gene sa jaabima ɗe ɗo ɗum daña toɓɓe ɗenna kala supérieur sa jaaɓaki fittira famani leçon ma o par ce que ɗum ɗon jangginanɗa ko ɗum ceerno ma jangguinno ma ko ɗum ɗon woni anen de ko biyeteɗo jangguinowo ma anen de ko duuɗe no wiyeteno kadi laamu ɗe ko ɗum ɗon haalantuno ma ɗum noon faam ko kalande famanteɗa ko mataw ma ɗum ɗo men juut par ce que haala ka eɗen mbaddi hen commentaire firti ko eɗen mbaddi hen pacciral eɗen paccira eyyi ɗum ɗon mbiyen o wi enen de o wi wonde
ɓe sebloyteno o haala ɗo ko fedarde ɓe sikki daftinen ɗo audio gadda hen fedarde ha ganden woni fedarde fedarde c'était un gouverneur français ɗum ɗo au Sénégal ɗum ɗo Saint-Louis jooɗima toon Saint-Louis anande ene anda ha joni sa ari Sénégal ɗo ne sa nandiɗo histoire Sénégal ma dañ hen ko laaɓi eko faate ɗum ɗon donc saɗa yiɗi yettude il faut ko jaaha e Sénégal jeeha e nokkuji wayno Mali en ni kala ɗo ɓe ndewno deftoɗa ɗon pour famde exactement holno ɗum wano hanki anande mbasa haalande yimɓe tan haala ma meha a tawtoraka ma jaaha anande mbittoya anande no ɗum wano ni gaddana yimɓe sowona ɗum kalta yimɓe fewani ko Mouhamadou Khalifa Niass haalde ɗo ko ɓe sikki yimɓe heɓe famani ko haala ko mais c'est très important voilà ay oɗo ɓuuri to banggue l'islam o ɓuuri wadde nafde l'islam voilà nafo l'islam noon ko oɗon woni ɗum ɗo ballowo l'islam moon haalta l'islam ɗum ɗo kadi kaalo goɗɗum ko wona ɗum ɗo kadi ko wallata yimɓe on famani voilà ko holko wiyete biographie oɗo ngoɗo ngal ɗo natal ngal telini ɗo o wiyete ko Louis Faidherbe e photo ngo ene nande makko nandare makko wona on jiiɗi gemeneji en jii gemeneji makko ɗi donc moustache makko won ɗo ɗo safalɓe ɗo enne ƴeɓɓe waade noon ne wiyede basiste voilà ko yimɓe Saddam Hussein kamɓe ne pembol maɓɓe moustache baaɗo ñiyo ko hono ɓen ɓe jogotno kamɓe mbari ɗo ɓaleɓe voilà aɗa nganndi ɗum eyi en cuuɗake kuddule cuuɗake leddel anande ɓe mbari ɗo ɓaleɗe hay goto anda ko 28 novembre mbari ɗo ene ɓal ɗum ɗo kadi 28 novembre 1900 anande no wiyetno kadi 1900 ɗum ɗo kadi 90 elle ko nden ɓe mbari ɗo ha joni anande les veuves firti ko anande rewɓe hesniɓe anande nanɗo kala indépendance Mauritanie ene kaɓo anande worɓe men mbaraɓe ɓe ñande 26 novembre ñande fête indépendance ha hande ɓe jastan ɗo Mauritanie ɓe ɗum ɗo ko ñawande nde gandanɗa hoorema nde safrata ha joni ɗo jareɗen ɗo holko waɗi noon wannoɓe ɗum ɓe so ɓe goni koye tribiji mawɗi hen tribi foof nana jooɗi banggue mum anande wi lamɗo o ñawata lamɗo ne wawa wiide ne waɗa ko wawan Abdoul Aziz wi no naata hen yihaɓo rutti caggal eyi gaga wani ari tawi ɗo no ñawande nde ko heewi mo waɗa yimɓe ɓe ganda tan ko waɗata ko kono ko heewi waɗa par ce que mo jokkodire leyɗele ɓe ganduɗa hoorema ko ɗum ɗo pour la défense ɗum ɗo du territoire woni nokkuji men il faut ganda kam anan nde ndenta nokkuma holno wayi par ce que ɓe mbima ko wari ha ko foof yadata hen ko wari ha ko firtude sa ƴetti lingu walla tew a waɗi ɗum e haako ma pour safnude ɗum so tawi anande haako ko wiyama maayi fisti ko weeli safi anande an ɗum ɗo lingu ngu tew ngu alay sago yaada hen liɗɗi ɗi ma jaada hen maɗi ma yora hen eyi ɗum noon ande leydi ma so tawi waɗama détruire a daraki pour haɓanade ɗum ɗo leydi ma so tawi leydi ndi heɓama ndi heftama an hoorema a wattoyta hen maccuɗo jaadora hen ɗum noon wattu haqqille hoorema ganda anande holi an eyi joni noon biographie kanko oɗo ɗum ɗo Louis Faidherbe oɗo ne jeeya waɗaɗo formé par ce que wima ko on ne haala ɗemgal arab kaalawo ɗemgal arab ne janggi sharia neɗɗo ne jangga sharia taw gonɗinan ganden ɗum noon sa wi tijani hen koɓɓe ɓe janggani aɓe janggi sharia aɓe gandi ko Abdoul Wahab haali aɓe gandi foof et cetera kono noon ɓe gonɗinani won koɓe tiɗi goɗɗum ko wona ɗum holkoɓe tiɗi simne ɗeɗo ko ɗum woni probléme o ɓeeɗo noon ko chrétien ji goni ɗon ko chrétien laattuɓe goni ɗo eyi ko ɗum Khalifa Niass yiɗi wiidema voilà woni ɗum ɗo kadi Mouhammad ɗum ɗo Niass ala ko kalɗo hunde enande e ɓurɗo ko haali ko ɗum o tampin hoorema Sénégal fof so wonno kala waɗanoɗo daawa anande kanko ko haali ko ɓuuri famnade ɗum famen ɗum par ce que tan intellectuel ko docteur woni ɗon voilà haalta bolle puyɗe ne andi ko haalata ko kono noon so haali ɗiɓeɓe yenna yimɓe hewɓe nanta ko haalata ko par ce que nguurɗa ko cikkata ko ɗum woodi wona ɗum woodi ko goɗɗum woodi voilà joni noon oɗo Louis Faidherbe holno jibina o jibina ko 3 juin 1818 3 juin 1818 maande makko wonmo nanda voilà kono anda kono oɗon koma ɓeyda hen temedere ganda holi on voilà joni noon holle o sanki ko 28 anande septembre anande 1889 omo yaare e 71 ans omo yaare duuɓi capanɗe jeeɗiɗi e goho e dewɗi ni kono tan eɗen mbawi anande pour raɓɓinade tan anande mbaɗen capanɗe jeeɗiɗi taw kaɗɗen ko hitande nde eyi oɗo holto woni o ubba koye Sénégal o ubba ko Mali o ubba ko Guinée o ubba ko Mauritanie ala o ubba ko leydi maɓɓe ko ɗum o liggontono ko ɗum addunomo ɗo ko finde makko adduno o gayni o yeehi toon
gasi o wawa wonde ɗo nde o ƴetti retraite makko nde o hoɗi o faati France voilà ko ɓeeɗo wima mbaɗa formé forɓe ɓe formé ɓe koye maɓɓe gondi anani walla kamɓe koye maɓɓe jooɗi taw ko christianisme no wiyetano kadi pape gondunoɗo e makko eɗen mbawi andude pape jontanoɗo anan nde ndewo woni gouverneur sénégal nde ko ɓeeɗon ƴetti décision anan nde jooɗi ɗum ɗo kadi ɗum ɗo mawo haalɗo ni kanko ɗum ɗo juma o wima hectare leydi nde kala ɗo garɗa e cathédral ɗum ɗo Dakar o wima hectare leydi nde ma taw ɗon jumaji ɗiɗi ne kuccodiri jumaji ɗi mahi ɗum ko ɓeeɗo ko ɗum ɗo kadi gouverneur gonnoɗo ɗo gouverneur koɗon holi gouverneur ko maade jama eyi ɗum waɗi ko ceerno Yunus jaabino holko jahannoɗa ɗum ɗo kadi haalano jowdi waɗma ɗum ɗo kadi reedu voilà o meeɗi nande oɗon kaset c'est à dire sikki ka chrétien holko wondima min aɗande ɗum o haalata ɗon ko yonta no wiyetono kadi ɗum ɗo kadi labbe ɗum ɗo candum cardinal candum eɓen mbawi haaldeno ɗo kono laawol ngol ɗum ɗo wona tijani haalata gaddirɗen ɗum ɗo kono yewti ɗum ɗo e haala ɗum ɗo Mouhamed ɗum ñaso anan den joni noon holnde o jibina ko nokku ne wiye Lille royaume de France royaume woni laamorgo France anan de laamorgo roi e yonta makko roi woni ɗon hande woni ɗo ko Macron eyi jibinaɗo 1977 eyi minen nden min naati école voilà nde o jibina nde ndo min naati école voilà donc 1977 eyi 77 eyi mi janngani hay nokku e Mauritanie tan janngumi hay nokku janngani ko Mauritanie janngumi kala jangde nde janni min ko Mauritanie jangi ɗum wona goɗɗo mi haala noon ha laaɓa wona Sénégal wona Mauritanie wona ɗum ɗo ko Mauritanie janngumi jeɗam fof Mauritanie gasi eyi tuubakoɓe noon gummima bangeji goɗɗi gari e nokku amen janngini min par ce que ɗo min gonno ɗo ko coopérange français garoɗo jangi ɗon mbeɗe siftoro ɗo sa Kodiak mbeɗe siftoro ɗo ene kaddi Pascal Mimoray mbeɗe siftoro ɗo goɗɗo e goɗɗo e goɗɗo ko wayno riwonde en ni et cetera Birban en ɓeeɗo fof ko tubakoɓe kañumen janngini min voilà donc ɓeeɗo ko yimɓe c'est des ingénieurs ko yimɓe jaaɗi hattirde liggotoɓe ko ɓeeɗo janngini min ko ɗum waɗi gandam wawa nandude wona yimɓe ɓe natti wonde ɗo mbaɗaɗo formé fof ko Mauritanie e fornude tan wona ɓeeɗo ko jannguɓe eyi waɗi way kono professeur Cheikh Anta Diop ni mo ngannduɗaa jogii ko formation anande mo nganndanɗaa hoorema kañum e oɗo no wiyetano kadi Ablaye Wadde en ɓeeɗo janngi koye ndeer France Léopold Sédar Senghor en jangii toon ko ɗum waɗi sone kaala ɗo haalo men ka jiida par ce que jogii ko pinal tubakoɓe eyi eyi ɗum noon paamen ɗum noon hay yenande makko to woni ne annda omon cimetière de l'ouest anande cimetière de l'ouest wiyete anande yenande funnangue c' est à dire guenande funnangue noon wiyete France holko woni nationalité makko ngendi ayi so mbeɗa haalda yimɓe ɓe ko gendiyankoɓe sa wona gendiyanko gonɗa Allah yima inna khalaqnakum min zakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila li ta'arafu inna akramakum indallahi atqakum Allah yima ɗum ɗo mi tagi on futti ko ɗum ɗon woni tago mon anande min zakarin debbo woni ɗum ɗo kadi Hawwa wa unsa woni Adama anande wa ja'alnakum min mbaɗi on shu'uban min mbaɗi on no wiyatano kadi gendiɓe comme no Nations Unies eyi les Nations Unies voilà ɗum ɗo gendiɓe dentuɗe eyi ɓe mbiyata ko soɓe mbaɗa traduit mbaɗa ko dowlaji dentuɗe wona dowlaji ko gendiɓe anande dentuɗe anande woni ɗum ɗo shu'ub voilà e ɗemngal ɗum ɗo aradere voilà a haala hunde laɓɓinani ki ceerda ɗum sa haali ɗum yimɓe wondude maɓɓe ɓe mbiyata ko wona noon yimɓe meeɗi wadde ɗum e duɗal gotal ene anda to henne anande ko neɗɗo biyo ko sunniyanke kalni jottodirima au lieu kalda yam dingiral kono jaaha jalta boon mbiya aɗa haalda yam ɗum ɗo aɗa haalda yam ɗum ɗo nde min jehimi kollimi fuɗɗimi holludemo goɗɗo o yeehi mbeɗe nandimo nande ndogum yo atta te wiyata ko sunniyanke nga ko musiba aɗa ndi ɗo woni noon voilà cimetière de l'ouest ko ɗon ubba nationalité makko ko française ngendi makko ngendi saab makko voilà shu'ub wa qaba'ila woni kille ka cubbal ko cubbal ko toroɗo ko maabo ko sakke ko ɗum ɗo ɗum woni kille Fuuta ɓe ngoni sakiraɓe ko ɓe ndesnodirta e koye men heen goto fof Yunus wima so wiide ƴettoe kumba goɗɗo on ɓe mbiyata ko andi a jaafi
walla ande a junnitiima ande a huywi voilà ha hannde ɓe ɗum ɗon ɗam rewam woni ɗum ɗo batte woni newo anande nan e nder men no mbirata newo colonialisme no mbirata ɗum ɗon wiyete ko rewam huunde ko reema ñaw nan ɗo ne jagguma ñaw ngu suwa seetude ma wiyete ko newam rewam ɗum woni newo helmere waɗetede ɗum ɗo woni ɓeydol gonowo woni ɗemngal fayta kono newo colonialisme fitti ko jiimandi newo fitti ko rewam colonial jiimandi tubukere ha hande rewam jiimandi anande leyɗe nangal leyɗele Europe bannoɓe colonisé Afrique ha joni nana hedde men suwa iwde rewam ɗam nan ɗon joni noon sa safrani ɗan ɗo rewam kala kalka ko diine mabɓe voilà par ce que diine o hankkadi ɓe nanni ɗum ɓetema hankkadi a ronki yaltude hen surtout a boran eyyi sa wurdini ha maayi anande a waɗani ko wiyete réformé anande ko ɗum waɗi sa ƴeewi audio makko o haali toon Faidherbe holmo haalata ɗon o haala ɗon ko biyeteɗo Louis Faidherbe omo jogino hay statut makko statut mbiɓa ko yonta makkital anande nde laami am beni duuɓi faade hannde anande ha hannde kañum woni ɗon statut o helama liɓama kanko oɗo c'est un ingénieur ko neɗɗo gando woni ɗo to banggue ɗum ɗo ko wona ɗum ɗo to banggue diine ɗum ɗo christianisme o ko ingénieur arɓe ɗo ɓe fof gouverneur ɗi fof ko ingénieur uji janggi koye école aji mawɗi ngari ɗum sa janggi école aɗa ari tawi ɗo neɗɗo janggani ko haalanɗa ɗum fof rewata noon par ce que ɓe anda voilà donc ɓe tawi koɓe janggani walla ɓe taaniraɓe men janggina anande tawa rewam no wiyata noon kadi ko wiyete ɗum ɗo l' esclavage anande watti ɗumen yimɓe bolle fuyɗe voilà par ce que adi ko l' esclavage woni maccugagu anande yeeyde yimɓe waddi ɗumen e laaɓe salam yeeɗum ko ɗum waddi aux États-Unis des noirs américains ɗum addi ɗum ɗo kadi noir brésilien ɗum waddi les noirs cubain ɗum addi ɗum ɗo dendagal ɓaleɓe egginanoɓe ɗo nawa ɗum ɗo leyɗele goɗɗe hannde wonta ni ɓe lewloyde nawlum ɓe natti yidde ɓe gona toon nde wonno anande so tawi en mbaddi entraînement woni en naddi école ɓen kaɗama ha mbatti nadde école anande mbatti wadde gueɗe baɗɗe fayide hannde wontaniɓe ɗum ɗo holko toɓe ndewata ɓe nder ko par la médecine par ɗum ɗo kadi l'assassinat ɗum ɗo kadi en douce woni jomumen coppe kosone gueɗe baaɗe noon des trucs comme ça walla jaaha hôpital a sellani ɓe tottuma poɗɗe ɗe ganduɗa hoorema maaya wiyeɗe a maayi ta maayani taw mooro o wona naturel ɗum waɗi ko wiyete autopsie so neɗɗo maayi ene foti nawede waɗe autopsie firti ko ƴeewe holko jogi sababu wargani est ce que mooro ko naturel beele posone ala e makko beele poɗɗe baroje ngala hen beele piccirata piccir ba posone ɗum ɗon ƴeewe kono wona wiide ko hoddirallah tay ko hoddirallah ko hunde fof ɗum waɗi ko ɗum waɗi Umar ibn Khattab wiima anande an tu'mina bi qadri khayrihi wa sharrihi nde gonɗinta hoddiro anande khayrihi wa sharrihi firti ko une mort naturelle anani mort naturelle sharrihi firti ko mort qui n'est pas naturelle artificielle firti ko neɗɗo forti mayde ma voilà wonema ndentoɗa wona ɗum ɗo jaha ladde tan ko tottoɗa hoore ñaama walla ɗo injirɗa ko jaha gonɗa ko sara ɗum ɗo ko ennemi ji tartima bang yo bang neɗɗo no wawi arde resodire ma ni taw ko debbo aɗa andi taw ko jonta taw anda o yiɗi ko waroydema a tinani a boorama ɗum noon holko neɗɗo woni koye galle gonita e galle anande ko wonde gardiɗo galle wona ko debbo wi ko waɗa wona debbo wi sodno o tan cooɗa oto wona debbo wi mbeɗa waɗa ɗum ɗo tan mi waɗa ɗum ala ko debbo wi hoto mbaɗa yiyande o debbo resma mbaɗa kono debbo tuubako ni no debbo tuubako waade par exemple Alassane Ouattara oɗo gonɗo Côte d'Ivoire eyi risgo debbo tuubako debbo ko chef d' entreprise wonno sa resi ɗum hoto faɗa wadde fitti ko a uddi tan tomo dame anande pour wadde ces entreprise e nder ndangal Côte d'Ivoire ko on debbo ris nde ɓe mbiɗo aɓe jana ɗo en no wiyatama kadi e Niger nde anande sababu no waɗi kuddata neɗɗo gaddaɗo banggue goɗɗo anande tawa wona goƴa Niger naɗo woƴa France yi tan yaltani yan leydi ma mbeɗa neɗɗo no wawi nadde France ɗum ɗo mi won toon tan wiya mi yaltani taw français mi yiɗi yaltintemi toon aɗa ɗum ɗo kay firti ko rewam ɗam nan ɗo ha joni rewam colonial o nan ɗo ɗam ɗo rewam colonial noon ko ɗum ɗon woni foti wonde haare kala denna biyeteɗo ko guindiyanke woni nationaliste firti ko duttiɓe ɗemgal mum pinal mum tarih mum so tawi ɗeɗo gueɗe a perdi ɗum ɗemgal ma pinal ma diine ma ɗeɗo gueɗe holko keddotoɗa
ka tekkere tan ɗe ha kasi ane tekkere kon gootum ay ciyeltol ka ciyeltol tan eyi mutte ɓornama tan ha ratti tan ha wonti ɗum ɗo tan an ƴettoɗa ɓomɗa ɗum ka ciyeltol tan eyi nguruma ngu ko nguru ciyeltol tan a hay tan ala firta ha ɗum noon so tawi en garti o haali ɗo ko faate mawlud o wima mawlud baɗeteɗo ɗo o ko tuubukoɓe gaddi ɗum ko tuubukoɓe gaddi ɗum mawlud hande batteɗo ashhadu an la فبأمائنا وجيا أبدا أن محمد المختار في القدام إلى مولد وما بتوه الرجل روي ولا وجونا فالمولد بتلو محمد عبد الله ونا محمد ابن عبد الله ونا مولد بتلو فكساي عربي سعودي وتاكرون يا فتاوي شهادين هذا ما بيجون إنديا comme no jam je le respecte non donc mais il faut qu'on dise la vérité voilà mawludaji joomu adda mawlud ɗum ɗo fewna ɗum ɗo waɗa image ma gayno faɗa collé copier collé rendina ha feewa andi adda ƴeewi ayi o holla ɗum makko de ayi almuɗum maɓɓe ƴeewi ayi ɗeɗo joni mbatti wadde mawlud arabi saudi watti mawlud holto arabi saudi waɗa mawlud arabi saudi so waɗi mawlud dendagal pressaji ɗum ɗo aduna o jaltinan ɗum o tampin hoore ma ñande ɓe mbaɗi mawlud ɓe jeppi haɓe mbaɗi mawlud yimdere nde fof ɗum jaltat mawlud o caméra ji jaltina ɗum ha laaɓa wadde ko senani wona gonga wona gonga wona gonga tan wona gonga en mbawa yiide ne jaɓa ko wona gonga voilà donc dem je respecte noon sérieusement fala je respecte aɗa andi mais ɗum ɗo n'est pas une réalité wona gonga voilà si c'est pas gonga wata wonata gonga tan wadde ko gaddani yimɓe arabi saoudite waɗi mawlud ñande arabi saoudite wetti ha waɗi mawlud ani walla ɓe kaari ko fare mawlud so weeti dendagal yimdere nde avec ɗum ɗo message ɗum ɗo kadi information o yawde ni ala fof ɓe ɗum heddata yimdere nde arabi saoudite hanki waɗi mawlud ɗum noon ɗiɗo haaluji haaldote ɗum ko cukalon question neɗɗo yo woppo haalde ɗiɗo haaluji eɗen gata ɗum noon mbiyen yaako ɗon noon ma juut par ce que haala ka noon ɗo ne wonde facciro sinno wondano facciro tan mi janngat ɗum tan mi gayna kono noon jinmi ko rendinde facciro ngo e ɗum ɗo ɗum fof yaaka o wima woodi heen tan c' est à dire mawlud batteɗo ɗo wona ɗum wonno ɗum woodi heen tan ko woodi tan ko eɗen mbawa haalde anande ko fuuta ɗum ɗo kadi ɓaleɗe nden diinu men wona wadde mawlud o koko sosa ari ko wat tan ko ɗum yiɗi wiide woodi heen tan anande ko rentude anande juula subaka so juuli subaka mbaɗa salatul fatiha janga salatul fatiha mum anande goto fof yo haaju mum wona goɗɗum wodani ko ɗum tan wonno diine men nden adam en gandano goɗɗum firno salatul fatiha o anande ko ɗum tan gandunɗen ko ni tan anande foti ko ni foti joni noon ayi mon haali ɗo o wi fegarde en gouverneur uji anande wonnoɓe ɗo ɓe fof anande ene mbawi ɗemgal arab yeyi tubako arde haalama français kono gandam haali no wawi ɗemgal arab kono haalata ɗemgal arab ɗemgal arab ngal holno waɗi o totti ɗi o formoy ko sernaɓe ɓe ganduɗa hoore ma arɓe wattan o formi ɗumen haw gayne anande ko kañumen kaalata e dow inde makko ko ɗum itti yunus toon hay wondi koye ɗum ko kamɓe gondi koye labbeje sernaɓe gondi koye labbeɓe ɓe voilà ɗum waɗi yunus wima ene aɓe garanno ɗon aɓe pose ɗum question taw ko sernaɓe men ɓe e wonɓe ɗo khalifaɓe ɓeɗo ko garanno namdo ɗum namde ene kaala e pular ne namdo ɗum ne jaago haɓe yittima ɗon ɗum ɗo 14 août 1964 anayi ko noon o wi anan de o adda ɗum ɗo kadi Nouakchott o nawta Mauritanie nden ɓe enquête ko journal Vatican woni ɗum ɗo kadi Rome anande journal mum inde makko kanko Yunus yeehi toon gumɗo goto nana Mauritanie ko noon o wi ko sagan témoignage neɗɗo a wawa dañde neɗɗo ne haala hoore mum voilà o wima sernaɓe kañumen namdatanomo prison o yaltini hedde ɗum ɗo hedde jamma omo namde omo namde ɓe mbaɗi enquête haɓe gandimo taw ko sernaɓe men ɓe anande caggal ɗum o waɗa e avion anande o nawa gayne ga ɗum ɗo hay nde o ari buskane ni kadi taw gadi ɓe ga kadi ɗum ɗo safal ɓe hay ha hande hawo maayi haydara mbaɗnanimo te ko neɗɗo jannginowo islam jamma e ñalawma qur'ana eɗen ngaddi tafsiraji hay goto anda ko waɗi te ko gumɗo hay goto wallanimo o maayi ko miskinagal voilà yidde makko noon ɗon
hay dara mbaɗna voilà so tawi te kanko ko jeeto jaggude ɗum ɗo kadi adiɓe jaggude lawol tijani par ce que haali ɗo jaggude o ha so lisi hen ala saydi mum o haali hen no wiyatno kadi ɗum ɗo kadi oɗo no wiyatno kadi no mbiyatnoen kadi oɗo comment il s'appelle alaji mama saydou ba o haalima won yimɓe ndewo jeegomo ɓe o jagguide yidde ñalawma goto en 1951 nde Boun Oumar naati leydi ndi joni noon neɗɗo ne wawi haalde ko ɓuuri kañum témoignage fetti seedan faago nde ndiwa ɗum ɗo sa yi kayɗen ɗum ɗo eɗen kaala eɗen mbiya sahabaɓe ɓe kamɓe ceedi nde nelaɗo o ɗum de ko ɗum ɗo woni diine men so waɗi ɗum waɗi hen hettade ɗum ɗon pour dañen source anan de ko mbatten ko holko inni ko ɗum woni fayida o joni noon so Djilis Mbaye ari naaji hen 36 wonti 37 anani ɗon ma faam ko joom 37 o tan wawi ɗum explique on tan woni kaalowo gonga somi haali noon yeɓata famde voilà par ce que ɗum nandi ko diine nder voilà golle golleteɗe nder golle sirru eyi non ordinateur ni voilà ordinateur moftirta gueɗe nanna hunde yaltinanma hunde aɗa andi kay an ngandima ndi wawa ɗum wadde ngandima ndi ko andi ɗum ɗo jagga kono noon adi yejjita kono ordinateur kañum yejjitta ko programme woni toon programme surtout ko hunde eɓɓade voilà hunde eɓɓade way kono malaise kañum ko programme jogi o waɗa tan ko Allah yi voilà ɗum woni ordinateur ɗum noon paamen ɗon jokken golle eyi o wi ɓe kebla ko ɗum ɗo haaɓe ɗum ɗo kadi mbaari kamɓe gouverneur ɓi ko wayno ɗi fédère ba tan kokkuɗen heen woɓɓe nan toon ko wayno koppola ni ko muccani leydi fof anen de di laamu France ɗum ɗo kadi ƴettuno anen de nan toon waɗi formé anen de mo ganduɗa hoore makko jannguɗo haa waawi anen de ɗemngal ngal ndeɗe anen de fuɗɗi anen de addeede ɗo anen de aɓe ngoni gouverneur uji anen aɓe ngoni gouverneur uji donc ɓe mbaɗa formé leyɗele arabeɓe surtout ko libaneji en ɗum ɗo en cetera formiɓe ha gasi anen de ɓe gadda ɗo en e men anen de kamɓe fof anen de aɓe nana ngal ɗon ɗemngal surtout aɓe gandi ɗum ɗo ɗemngal ariya aɓe ñangi kadi sariya kono noon sariya mo ɓe jangi o ɓe jiiɗa l'islam ko natten l'islam fondamental l'islam fondamentaliste l'islam fondement holko woni fondement l'islam ngoroni l'islam de base l'islam denglode jange ɗemngal pular nde mbawon famde holko ɗum waɗi ngoroni huɓere saɗa maha ɗum ko fondation woni fondamental faut comprendre les mots d'abord avant de parler par ce que les mots ko kañum en ndenti gonti phrase kañum en gonti anan de haala les lettres ko kañum en anan de janti e wone lettre uji maɓɓe anan de waawi wowlinde haala so wona ɗum o wawa wowlinde haala ɗum a janngoya ɗemngal pulaar ko tan ɓuri ha famde sa faami ɗum ɗemngal arabe ngal weeɓirte c'est très facile kala ko expliquanɗani e ɗemngal arabe tawi tan ka jannginowo baawɗo mbeɗe posement de question ma haallam dendagal ɗemngal arabe ngal holno ngal wayi anan de holɗum ɗo ceerno haadi diallo koye ceerno ɗon jeeɗi somi sajji tan ko toon jahami voilà somi sajji tan yatama mi addanama ko jinmi haalde ko fii tan ɗum haalaɗo te so hirtan famat voilà kono mbeɗa anni ɗo e murtani min meeɗi wiyeɗe min formé ɗo arabe ndeno yiitan no mbaɗiranmi ni yi ha ɓoyi tan ɗum ɗo ceerno ɗen natti arde eyi min ƴetti min tottiɓe ceernaɓe no wiyatano kadi no wiyatano kadi jannginoɓe pulaar min yehi ƴeewoy mi janngino pulaar par ce que ɓe jii kamɓe ceernaɓe sunniyankoɓe woni ɗum ɗo kadi frère musulman eyi ko wayno muslimin wonno anan de jaami gaddanmiɓe kono mi annda ko ɓe ngoni noon par ce que ɓe mbaɗa politique kamɓe gaddumi joƴƴinmi gaddanmiɓe ceerno o koye ceernaɓe jannginoɓe mbeɗa anndimo omon babaɓe voilà soɓe mbi mi wiya ko kaari voilà joni noon gaddanmiɓe ne jannginoɓe ono wawi settade hay rewde juulde ɓe solni ɗum mbiya ɓoyɓe natti arde almuɓe natti arde almuɓe mawɓe ceernaɓe natti arde mbino ko pulaar janngataake no ɗum ɗo kadi min jaɓani janngude arab eyi ɗo e muccani aɗa andi on probléme no woodi ɓe mbi min jaɓani janngude arab mbimi minen kam min jiɗi janngude arab par ce que ndeɗa min mbaɗa dawa moom mbaɗa to min goni feerlo an arab min jiɗi janngude joni noon ɓe mbiya ɓe janngini min gratuitement ko ɗo e jaman cité blanche ɗo nan ɗo ɗum ɗo jouerat ko ɗo min fuuɗani ɗum
ko hen min janggi jeng al fammi tawa min ji ha boy anan de ceerno le nafiyarde so ceerno ma nafiyarde aɗa ara mbattum jangguinde hoore maɗa ko mbawmi fof wa gasi min tan ɓen mbattum jangguinde hoore maɗa voilà min sodata def tan mbeɗe jangga ko tan faami fof faami ɗum waɗi mbeɗe woni faible ha joni e ɗemgal arab mbeɗa andi ɗum yayi defe on sowona ɗum kaldami koto chef adi jallo haaldata ɗum a yiyata hen fot kono mbeɗa wawi haalde mi jangga ɓurana walla ɗum ɗo waɗa hen fot kono sa janggi mbiya ceernal nan toon wajibi wona e jaldema ko jallata ma ana jangguinani waɗa jaloy min jangguini hooram kala ko ñanndumi a wona ceernal min ko min jangguini hooram kala ko mbawmi e ɗemgal araba ko kijjatmi hen walla ko kalami ko min o jangguini hooram wona an ɗum mi haaldi ɗum e ceernaji kadi ko sunni en mi yiiɗa innude inde makko voilà donc ɓennen donc ɓe kebla anande e ɗemgal arab ɗum ɗo kadi arab ɗum anda ƴeew joni ayi senaɗo joni tan kala joni ɓe cikkal kam ɓe ɓuuri ɗum ɗo kadi feddata ɗum walde arab e rerba sali haalde arab o formo yimɓe wonɓe pour yimɓe majja anande ha mbawi arab taw ko sernaɓe men ɓe ɓeɗon kalata koye dow inde makko ne nana pulaar ne ɗama ɗemgal arab ko ɓen goni sernaɓe hande ardiɓe ɓe eyyi kala lomtiɗo lomti ko ɓen mo famani ɗum ɗo fof e bala famani il n'a rien compris donc on continue sur Mohamed ɗum ɗo donc ko gouverneur uji français arnoɓe wadde colonisé ɓe ko ɓeɗo mbawi ɗemgal arab kono e nder men ɓe kaalata français eyyi voilà voilà Macron ne nana ɗum ɗo kadi Emmanuel Macron ne nana ɗum ɗo en nana ɗum ɗo kadi anglais no fewi wiyama no haaldata anglais ɗemgal anglais to somo haal ɗum ɗo eno juumata ga eyyi kono noon so tawi o ari France omo haalde français o haaldata ɗum ɗo français kono so yi en anglais feere mo wawi haalde en anglais mo wawi yaade États-Unis o haala ɗum en anglais surtout komo ɗiggin ɗemgal ngal ɓeene ils sont formés ko noon mbayi nde ndari ɗo nde ne nangan ɗemgal arab kono noon ɓe kaalda ko français anande ɓe jaɓata haalde ɗum ɗo ɗemgal arab ɗum ɗo ngal hay safalɓe ga en won aroɓe ma ene maawi pular sikka nana pular aɗa nana pular aɗa nana voilà joni noon ɓe gona e majjitinaɗe ɓe nanta ɗum ɗo ko kalɗa fo ɓe nana kamɓe noon aɗa haalnaɓe anan de kamɓe aɗa ƴetta voilà ɗum ɗo ne woodi kala ɗum ɗo neɗɗo mbaɗo colonisé ɗum ɗo ces méthodes sont vieux ɗum ɗo depuis le temps anan de ko peeje mo ala feere noon anan de wawa laamade ma gonano jajan jayni no mbawa laamade windere nde ayi mbasa wonen jajan si voilà walla jajan jom ndeɗe anan de ngari anan de nde ɓe pewni kaalis sen ƴeewi ɗe mbawi andude ɗum ɗo sefande ari et cetera ɓe pewni kaalis hitande nde ne anda amin jogui nokku wiyete ko nokku seefa ko guese eyi ko territoire ko guese kaalis o ko kamɓe ɗum ɗo fewnata ɗum kamɓe fewnata no Cheikh Tidiane no wiirani fewnanno kaalis ni Cheikh Hadi Diallo haali ɗum nede sigi de donc firti ko oɗon e koye maɓɓe jeeya en réalité eyi ɓe mbadda hen eyi holko mbaɗatno holko haali ɗo ko waɗi fayida mbatten ɗon haqqille o wi nden ɗo Saint-Louis ɗo o haali o wi ɗum ɗo juma o wi hen mi anda ko joolori mi anda ko firtata mi anda ko minere fotata wonde ɗum an ɗemgal wala jamaji ɗi kuccodiri woni koye nokku gooto terrain gooto ko hen waɗa juma o église o fof woni ɗon o wi so tawi drapeau ne ɗum ɗo kadi ene drapeau français anande ne ngaddintono yimɓe fof darata so darima holko mbiyata ma en gari hen a jalaton haɓe gay ha maaya joni noon e firti ko woɗo Mouhamadou Khalifa Niass mbatte makko haqqille ko haala kono waɗi fayida o wi drapeau aɗa andi drapeau France ko bleu blanc rouge ɗum ɗo ko goobuji tati waɗi min gadduɗo drapeau jeɗɗinen ɗo bleu blanc rouge ɗum ɗo woni drapeau France joni noon so tawi ɗum ɗo kadi drapeau ɗum ɗo kadi subaka anande yimɓe ene ɗum ndina hade nadde ligge et cetera kañum fof jaltan kamɓe fof ɓe ndenda kamɓe feernaɓe wonɓe ɗon ɓe fof ɓe Saint-Louis ɗo ɓe mbiya ɓe ndetto konngol comme no sukaɓe naatoɓe ɗum ɗo ni ne juma ene naata école so taw naata école a ɓiran ma andu ɗum anande gona yimɓe haɗu men nadde ɗum ɗo en classe joni noon ɓe jima bleu blanc rouge bleu blanc rouge bleu blanc rouge bleu blanc rouge firti ko drapeau France wona faami drapeau la coque ɗum ɗo le coque eyi symbole maɓɓe ko coque Sénégal ko lion anande Mali ko mi wiyata kode ngabu walla mbiya anande Mali woni Mali Sadio fotta wonde ko fleuve voilà eyi woni no woti kadi ngabu anande Sadio subalɓe ɓe nde wonno koɓe awooɓe aɓe mbiye
holɗum anande armi fiyanma leeɓol Mali Sadio voilà Mali Sadio ko Mali maayo wiyetengo Mali mbiɗa sikki ko fleuve woni ɗo aɗa andi le fleuve du Mali voilà le fleuve du Sénégal ne woodi joni noon Mali woni ngabu fleuve ɗum ɗo du Sénégal ɗum woni ɗum ɗo ɗo totem woni kadi ɗum ɗo kadi national no wiyeteno kadi ɗum ɗo kadi du Mali Sénégal ko ɗum ɗo et cetera e sa yeehi ɗum ɗo kadi woni leyɗele ko panthère woni ɗum ɗo kadi cewngu sa yeehi Côte d'Ivoire anande ko kadi Côte d'Ivoire woni daande maayo songo ivoire woni gallaɗi ñiibi ivoire o kañum woni kadi ko wiyete amorphile comme no mbirata île amorphile anani tawate ko ɗo amen ɗo ɗo maayo worgo e rewo wawi cubaloji ɗi kañum enen gandi ɗum so tawi ɓe kalnano ɓe faama ɗum par ce que ɓe gonno koye daaɗe maayo ko hen ɓe nguuri anen ɓe nguuri koye liɗɗi so tawi en ɓenni yeeso ande o wi kono mawlud ande alano ɗo Mamadou Khalil Niang wi mawlud alano ɗo e oɗo nokku wona ɗon en pinano subaka tan njuulen ha ngay min janggen salatu faji men caronden jehen guese men liggoyɗen eyi ayno yo ɓe garino ande o wi ko tuubakoɓe gaddi ɗum anande e nder men ngam mawninde nelaɗo Allah anande Isa wadde Mouhammadou ibn Abdoullahi woni gonɗo Makka o ubbaɗo jama anande sara ɗum ɗo jenali baɗe yiɗo on woni Mouhammadou Abdoullahi anande wadde ganden Mouhammadou on woni Mouhammadou ibn Abdoullahi ganden Mouhammad Abdoullahi woni moɓe kaalata o woni Isa ibn Maryam ko ɗum chrétien ji gonɗini wadde ko haali ɗo ko yimɓeɓe famani ko haala ko eyi ko kamɓe gaddi anande ɗo ɗaadiji maɓɓe ɗaadiji wiyete alkati wiyeteno nden ko alkateɓe maɓɓe alkati anande alɗaadi woni alkati e nane ko ɗemgal français anande kamɓe gaddi ɗo alkateɓe maɓɓe kamɓe gaddi ɗo ɗaadiji maɓɓe heɓe hen nan gubba Saint-Louis amin gandi ɓe voilà ɓe gaddi ɗumen ɗo anande joni noon ɗiɗon ɗaadiji ñawata e dow inɗe maɓɓe sakejo oya ko ganduɗa hoorema Alaji Seydou Nour Sall ene jokkodiri e mum mbeɗa andi ko nokku amen hay goto ɓuranni mamnude voilà kañum Alaji Mamadou Saydou ɗum ɗo kadi oɗon Alaji Seydou Nour Sall ari wuro amen wawa gare ɗon par ce que diwan goto min goni minen fof gonde gotum ko mi pinal gotal ko minen babiraɓe men taaniraɓe men jaatiraɓe men gonduno voilà wadde ngal ɗon pinal wona jijjitengal par ce que ko tarif anande jokkodiral ngal wawa gas yiwde ɗon kono noon ganden gueɗe ɗe holko addi ɗum sa anda la cause qui ne peut pas soigner holko waɗi doctoreɓe ɓe ene mbaɗa ko wiyete analyse ko waɗino tottuma poɗɗe ko waɗino poɗɗuma pingu walla ko waɗino tottuma ɗum ɗo ko pour wadde analyse ha ganda hol chiffre uji ma aɗa hol limoje aɗa gonɗe ma yaltin ɗum so ordinateur andi aɗa andi hakkude ɗo e ɗo moƴƴi hakkude ɗo e ɗo moƴƴani hakkude ɗo e ɗo ko nguɗo ñaw woni ɗon joni noon on sanga ɓe tottuma médicament mo poɗɗa ɗum min ɗo ɗum woni ko wiyete analyse voilà les analyses c'est très important ɗum ko jangde dawroɓe ganda ko firti kala chiffre wonko manamo firtata ɗum noon sen gari ɗon nde sikki en natti woɗɗude e gaynude ko kamɓe gaddi ɗo ɗaadiji maɓɓe firti ko ɗaadiji kalteɗi ɗo henne kaale tarihaji le ɗum ɗo en koyno ɗum ɗo kadi Basmor Lamine kam sanci ko ga en anande ɗum ɗo ceerno Mouhtar Sakejo en nan Leli Saint-Louis ɓeɗo fof ko ɗaadiji anande ɗi gandanɗa hoorema haaletonoɓe kono ɓe liggoto koye dow jiman tumtoɓe Dagla Birane en ene ganda anande ene wiyeteno kadi wan en to ɓogge ɓen fof ɗum ɗo c'est des interprètes tubakoɓe goɗɗo no wiye ɗon wiyeteno kadi Mam Diake en ɗeɗo fof ko andaɓe anande ko yimɓeɓe min ganduɓe ko wadduɓe tarih anande jinnaɓe amen amin gandi ɗumen min tawa ɗum ɗo no jogui baba no wiye ɗo Soumar Malik ne haalatno haala Mam Diake guesa amin hettama ɗum ɗo duuɓi 50 voilà hol kettuɗo ɗumen tubakoɓe holko waɗi noon par ce que sa yaadino e tubakoɓe ɓe kettanto ɗum ɗo so jomum ari ɗon ɓe guittat guesa baɓe mbelaɓe ɗum enen guesa amen hettama ne wiye wutuwayi wona wutuwayi kay ko dogolli hettama duuɓi 50 caggal ɗum hetta ɗum ɗo atte juuɗe amen taw tawa kadi yimɓe keeɗi indépendance
ko ɗum woni yimɓe hannde ne mbiyata mbaɗa yimten ɗum aɗa yaha min mbeɗa woni ɗum ɗo kam heeɗi indépendance mbeɗa woni murtannaji anande komi sénégal naji ko murtannaji par ce que a wawi fendude sénégal e murtane wona faami no gese sénégal naɓe ɗe goniri ga gonɗi ɗum ɗo ko nden ala no murtane sénégal foko goto wonno ko Fouta tan wonno donc ko colonial en kaɗumen gaddi maayo ngo mbaɗi ɗum frontiére kono wona ɗon wonno frontiére o wonno ko dow voilà ko ɗum ko ha safalɓe ɓe mbawa ɓatade ɗum ɗo kadi mbawa remde daña ko ñaami mbasa wonde désert par ce que ɗum ɗo hedde côté ɗum ɗo kadi nord o anen de désert nan toon so wona ɗum ɓe guura ko dépendance ala taw ɓe guura joni noon oɗon arrangement waɗi ko colonial en kañumen mbi haade moon hedde indépendance ma jaɓanomin ɗum ɗo mawɓe jaɓi ɗum voilà ɗum waɗi no waɗi rewam o addani en 1989 hareji et cetera des choses pareil alors que so tawi yimɓe ɓe pondano tan anen de mbaɗa gotum anen de gara liggoɗo ɗen et cetera mbasa yiiɗa ɗo hakkide noon a tawi kamɓe ɗo jogui leydi babam et cetera des trucs comme ça jettoɗa ɗum ɗo kalden mbadden ɗum ɗo aɗa jogui kalis mi daña hen intérêt daña hen intérêt taw leydam ko min jeeyi leydi ɗum tawmi ko taniraɗo mi jatiraɗo ko ɗo kommi gara ketta min mbeɗa wawi wade faade nord mi yetto tan e nder tamaroje safalɓe tan au niveau de attaque tan wiyeɓeɗe hetta gueto mumen ne wona wawa wonde walla mi yaha jourat walla mi yaha ɗum ɗo kadi tig jigde tan mi tawa safalɓe ne goni nokkuji men tan hannde tan mi yetto tan wiye gumeɗe ɗo mbeɗa naw gese moon wawa wonde wadde no a wawaniri rewi to andu ga ɗum fotani wonde ga eyi sa ƴetti gese janani ɓooyi aduna juurde fof so yeehi ha ɓooyi ɗum ɗo gonga arta wi ka gummoto ɗon ɗum noon eggu gila e law gona e gonga liggodira e yimɓe taw ko liggey pewɗo taw on kaɓani on mbaddani onon fof ɗum ɗo koye leydi he ndeɗon ko jeeymi ko woppidam ko jeeyam anne ko jeyɗa ko ƴettu jeeyi ma mbawen faam ɗum noon so tawi en jokki tan gaynen haalde ɗo mi sikki audio goto mbatten gaynen haalata arande walla ɗiɗi ni par ce que haala kan heddi seeɗa kono tan ma en jaha ɗum ko ɗum ɗum ɗon wonno c' est à dire oɗon salatul fatiye mo yimɓe gullanno arande e mbiya ɗum ɓe janga ɗum kaala ɗum salatul fatiye o ko drapeau france mawninte toon ko ɗum o wi eyyi eyyi joni noon o wi oɗon mawlud kaalateɗo mawlud isa baɗeteɗo mawlud mouhammadou abdoullahi wona mouhammadou ibne abdoullahi par ce que on ko jibinaɗo oto jibinaka eyyi arande oɗon wiyete ko ɗum ɗo ko no wiyeteno kadi l' anniversaire de la nativité woni jibinande mais il est né à Dakar donc sa nativité est à Dakar il est né à Mauritanie sa nativité est à Mauritanie surtout ko de la nativité ɗum ɗo kadi ko inde woni ɗo anande eyyi donc ko ɗum ɗo nativité surtout ko jibinande isa ko kañum watte e ɗiɗo mawludaji gonɗi ɗo ɗi ko ɗum mouhammadou o ñafi son paani ko ɗum wi son paamani ko ɗum wi ko tubakoɓe ɓe anande mahi c'est à dire ko tubaɓe mahi jamaji gonɗi ɗo ɗi kamɓe mahi jamaji ɗi ɓe takki ɗon église so mawlud ari mawlud o watte koye dow inde isa mouhammadou abdoullahi hol kaalo ɗum ceɗo ɗe no wiyatano kadi oɗo comment il s'appelle oɗo dia abdoullahi dia ko ɓogge mouhammadou abdoullahi e mouhammadou ibnu abdoullahi on kaɗima ɗum est ce que elage oumar fouti haali ɗum nan toon ma en kaal ɗum ma en jiilo ha gaynen mbaɗen ɗum ɗo o waɗi o haali mouhammadou abdoullahi e mouhammadou ibnu nana yalte rima voilà mouhammadou ibnu nana yalti kadi e hadis goto eyi ɗo nde nelaɗo waɗata ɗum ɗo umra mum nde umra on sanga ɗum ɗo udditare waɗani o ari haw yetti makka ɗo ene ɓe paddimo anande holko waaji o wimo anande min gandi tan ko mouhammadou abdoullahi mouhammadou rasulullahi min ganda ɗum abdoullahi jiya wiyata ko mouhammadou rasulullahi e mouhammadou ibnu abdoullahi mouhammadou rasulullahi woni anande kaalaɗo e qur'an o mouhammadou ibnu abdoullahi woni ɗum ɗo aadaji mon onon arabeɓe voilà fitti ko makka naaɓe ɓe anande diine mo ndewno o nandi ko oɗo diine gonaɗo ɗum anani kono diine madina o anande nde nelaɗo yeehi eggiɗon nde diine o wondi diine bewol par ce que yumma ko jeeya ko madina o kadi nande christianisme oɗo e diine bewol
safalɓe ɓe ko dewol araɓe ño kadi tubaɓe ko dewol debbo tubaɓe sa reefi ɗum o tampina hoorema nawligo ala ɗon safalɓe mbiyata ko la ɗum ɗo kadi rahiqa wala sadiqa wala rahiqa ala garowo wattan ala garowo ɗum ɗo rewɓe men wonɓe gaga murtani ɓe ɓe puɗɗi waɗ ɗum ko dewol woni ɗon eyi tubakoɓe kadi ko dewol anan il y a pas de polygamie les polygamies ce sont les africains qui le font anan de et quelques arabes qui ne sont pas nombreux ko ɓuuri hen hewde kañumen ɗum ɗo enen ɗum ɗum ni koyno makkanaɓe ɓe makkanaɓe ɓen ɗeɓa namdude en men seeɗa anan de ɗo jiiɗa anan de ɗum ɗo église foof anan de maɓe mbaɗɗon anan de ma mbaɗɗon ɗum ɗo kadi jama anan de ɗum ɗon ko france waɗi ɗum islam o ko islam français ji goni ɗo eyi ko ɗum woni ɗo so tawi woni islam français ji holko firata mawlud o ko mawlud jésus christ voilà ɓen goto mo ɓeydi hen tan ojo oɗo baɗɗo fayida o wi omo ɓeydi hen kanko ɗum ɗo kadi mamadou kala yimɓe foof anan de daroton ina gardi ɗum ɗo fernaɓe anan de mbiya tawi gardogol fernaɓe en quelque sorte mbiya bleu blanc rouge bleu blanc rouge bleu blanc rouge kañum fof gullido laawol gotol so ɓe gayni anan de ɓe pawa hen salatul fatiha wadde futti ko christianisme sifoto ɗon anan de ko jésus christ on woni mouhamadou ibnu abdoullahi woni gonɗo makka o ɗum son famani ɗum famata haali ɗum noon voilà famata haali ɗum cheikh abdoullahi dia haali ɗum et cetera son fami o wi so a yi anan de jam ɗum ɗo jamma mawlud no yarata ni sa yi jamma mawlud no yarata ni wayi tan kono ɗum ɗo julien giga anan de mo arata ɗum ɗo no addirta ɗum ni anan de julien giga mami haala no holi on ko bawɗo yimde ko bawɗo ko orchestre makko jogui anan de e nder église o wi haydara ɗum certain no mawluɗo waɗirte ni ko noon tan waɗirte eyi no chrétien ji mbaɗirte ni tan ko noon watte julien giga no waɗirte ni tan ko noon tan heddiɓe mbaɗa ɗum ɗo Senghor il a contribué pour darnude ɗum ɗo ko ɗum diine anan de bleu blanc rouge tan eyi drapeau tan ɗum ɗo safana ko église anan de no yarit no nawirta ni ko noon anan de julɓe ɓe mbaɗirta ko ɗum ɗo woni anan de ko haali mo haalani ɗum fof anan de o wi kadi journaliste o ganda ko kalatmami ɗo ene ko nana yinde defte nane des archive futti ko ɗum ɗo kadi les manuscrits defte bindiraɗe junngo et cetera defte moftaɗe anan de defturdu ndu fof nan toon kono surtout an a janggay jewɗa tan ko ceernaɗe a janggata sinno a janngatno ɗiɗo ɗeɗo namde a namdata komi ɗum voilà kadi woppanmi haala eyi a invita kam ha gayna mbiya aɗa ardino yam yomi haala ko jiɗɗa ko ala a woppatan mi haala min ko jiɗmi ko on haali ɗum ɗon kettoɗe vidéo no feewi paamon ɗum ko ɗum ɗo wonno kadi en jettina ɗum ɗo kadi ɓe sikki en jurnima hen mbaɗi hen audio ji baɗɗi fayida ko heddi ko ma woto ko laɓɓinɗen ɗo e ko fate drapeau gadden ɗo drapeau France mon taw ɗo ko bleu blanc rouge eyi Sénégal ko verte jaune rouge Mauritanie ko wonno hade Abdoul Aziz Waylude watti hen ƴiƴam couleur ƴiƴam watti hen lefol boɗewol wonno adan drapeau Mauritanie adan wonno ko jaune anan de e verte wonno waɗi hoodere e lewru ɗo hakkude ɗo joni o ɓeydi hen kanko Abdoul Aziz lefol boɗewol anan de ko banggue duutendi fu drapeau Mauritanie jaune ko noon wayi ɗum fof ko fiyata ƴiƴam eɗen gandi ƴiƴam no moƴƴi par ce que nane nder ɓandu voilà donc jiidigal voilà onen mbiyata ƴiƴam voilà minen jiidi ƴiƴam fotade minen komin jiiduɓe et cetera ɗeɗo lefol banggue hakkude ɗo ne waɗi ɗum ɗo kadi ceccol ngol woni ɗum ɗo verte o kala ko jiiɗa ene waɗa ko neɗɗo waɗi kadi waɗi ɗum ko ɗum ɗo drapeau nelaɗo jigino drapeau eyi drapeau baɗono ganeje ni ɗe firmuji ko ɗum ɗon woni koɓe cifi hen et cetera ko rani eyi donc la lumière surtout koko laaƴi eyi somi ƴeewi ɗum ɗo filmuji ɗi mon tawa ɗi jaltini ɗum koto banggue histoire noon kalten voilà barakallahu fina fikum jazakumllahu hayran
nde sikkima taw jiɗɗo yo andude drapeau ɗum ɗo fon wayi yo yaltina drapeau no wiyeteno kadi Sénégal yaltina drapeau Mauritanie drapeau ɗum ɗo kala drapeau gonɗo ɗon won jogui signification jogui voilà c'est soit le lion l'éléphant etc des choses pareilles barakallahu fina fikum jazakumullah khair